يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم إن الله يحكم ما يريد. ونبيت آدم بجنة جسود الكوثر حبنجد بنماري لا يأتون بمثله انجد بنماري. لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد. قال تعالى واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين كسبوا السيئات جزاء سيئة بمثلها وترهقهم ذلة ما لكم من الله من عاصم. كأنما أغشيت وجوههم قطعا من الليل مظلما أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. بندرابين دندر سورة يونس. سورة يونس ام سورة والمكين كيول سورة جي مكين كي جي بوفو برنا تولي دنبول واري دنبول وحالة عقيدة حالة أنتو جو جومي راو سبحانه وتعالى أدن كانكو أنت جيم إيه كانكو رسكتا كانكو ماينتا كانكو يبنتا كانكو لامتا كانكو بورتتا كانكو رسكينتا كانكو تلكينتا kanko topnata kanko fudnata gal ngarda fu do onone tawhidur rububiyya kanjum man do jawmirawo don tabitina na heferbe makka do be anda Allah dun de jawmirawo do kanko wadata kujeji dido do be anda dewetedo bo kanko edi dabol bo hala tabitin go nelal annabi jomen Muhammad sallallahu alaihi wasallam onelado do man bo be jaba kanjum suraji makka bolwanta e hala qur'anu qur'anu do bo se ben jaba kanjum bo dum deftere jawmirawo subhanahu wa ta'ala e de dum do wolona bo hala jummungal gab kambe be don biata goddo mayi dum min take ni heferbe do wakati annabi jomen wara ni on o tawno heferbe makka banni hunde do kanjum wadi do bo dum tabbitin go bawo mayi de do jummungal don bote ma ha mardo hakkilo kam jummungal kana na dum hunde wala hunde de wala example mum ha dunya do bandirabe ha to ajutini hakkilo du nay ndo baluna nay ndo tanona to en dana kedo goddo do hoyda yara bone to fakkan fere to ajumma kedo taw bende ma don noy do fida kultura sam est ce wakati man to goddo do jori be ma don lara do wodi ko hebete ha banduma wala et to non mayde do to goddo may be loydum ha gabrile nanitin men jangi tan dum men jangi tan dum do na ha banduma to yidi ko bawa asawere be ngasi be wala ko be tawata be tawon bandu kam dudon en tak walla ma de du decompose tan kanjum be tawata amma yangada man do do ru dum salto yangada gabrire naneten do na do bandu man la dum sakonta way be tawayo a yite wuli wadi bandu man kaza ndu wadi ni ndu wadi ni non man de deno do woni to ni a andi ha to goddo hoydi ton don nana beldum dano nana ta beldum non yangada hunde do man kanjum be don biya en yo ha dunya do ha dunya do to goddo do yara bone bandu mum be nafsu mum fu nanata bone amma ha kabrire kam nafsu on nanata bone amma bandu nanata bone amma ha lahira bo do bandu e be nafsu man fu ni dum woni oho wala hunde onde wala hunde do batte mudu tabta adu jodi les goddo do hoyda do o do yara bone mako do anka adu yerum goddo tan do wali wala ko memi mo amma den bo ha o dogga dogga ta ko ha wadani wada ta ko o jummo berde mako fida yawadum wakkati fere to be bimo ko war wal wartu do we kai kuje do kunnami ne na wada yara bone go do man ni onde de no woni to kujeji man do kambe irin do be jankiri goddo bawo mayde mum be bi dum min taki
do ni on heferbe makka dede ko be hunde dum e to do man do surawol gol do wolwa dede ko tabbitingo kujeji di bolwanmi en do tabbitingo jawmirawo do don kanko woni dewetedo e tabbitingo bo noy annabi jomere o nelado tabbitingo be jaba qur'anu do bo dum deftere allah e tabbitingo bo noy o mayde don bawo mayde bo jumu ngal don kanjum jangunode kenya innama masalul hayati dunya kama in anzalnahu minas sama nanon janguden du Allah holliti en misalu ngeenam dunya bana ndiyam to a jippini dum daga asama lisdido ndi bandi ndi jordi non sen giadi panmari noy ndi fuda kunde do wodi ba bende yidi der don goni non giay sen giadu waytake sen giadum yori du warti bana nanane e non di adama do giamo ujummo ndaamo yaateji kuje paddo nja der don ni non sen giay bi rasui pad mayi halatimi bana o wadayno e ban ni on dum woni e non to Allah muyi ummitingo bo non o jummidirta en ngi en to ndiyam to tobini lesdi fu ngi ayo warta fuda wada non e non an bo to amayi nana ma be bi'a lesdi to be irima bo lesdi to Allah fudni ma Allah rufi ma be bi'ata ndiyam ma khayado balli do di ummito kadi kenya hambal en jawmirawo subhanahu wa ta'ala wolwani no hala wato mu'mini en kambe wato man yo jawmirawo do ewno yimbe do sare aljanna sare jam kanjum jawmirawo wi wallahu yad'u ila daris salam jawmirawo don nodde en faago e sare jam kayre woni sare aljanna wa yahdi may yasha'u ila siratin mustaqim odo handi tabo mo o yidi to ayi handi take do allah on orientima allah on subima se ngetta allah do majum kanjum biiden o kanko on tagge en wadi be heterbe be bo mu'minin nde o wadi be non man do sengi allah yidna be bo kugal latingal bongal be do ngada kude bodde ngam ha yara be ha nokkure nde allah reservani be allah jo'inani be afami wa yahdi may yasha'u odo handi tamo o yidi ila siratin mustaqim fago ila datal wato bocingal fago ila wal bocingol kanjum jawmirawo wi lil ladina ahsanu wadani yimbe mo inbe be kuwi kude bodde do al husna be don mari al janna kanjum woni husna wa ziyada do kanjum woni dume biiden largo allah o jawmirawo biiden nastugo al janna beldum amma no nastugo al janna weldi fu yottaaki noy allah wi eyo a jodoto hatun ha abada o metata tikkango ma no kanjum bo no weldi fu kanjum bo dum yottaaki largo jawmirawo no jawmirawo yi a on wolwana on kanjum woni a waziyada nyande man to allah wangi to aljanna man ma kadi lambe meden do ma lambe lesdi ma to don gara wuro do sey be pusa do be mbo'itina laabi be penta laabi be ngada dum be ngasa nyande allah wangata bo no mbidon bandiraabe ngi elle lambeji men to don gara to habe ngara e bene man ha babal do noy to hodi hawtirde be ngadata do mi tammi be mbo'itina laabi be ngada dum e do allah won tammi wangugo do aljanna de kanjum wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira non wala beldum ha bana dum bana goddo be mbi'amo anasti aljanna do beldum nasugo aljanna do pare ay allah wi ayo mi yerda kema ha abada bo a wurtata ko do bo beldum amma pat yo taki bana largo jawmirawo kanjum woni jawmirawo wi lil ladina ahsanu al husna wadani bi aljanna wa ziyada restu izab kambe man do lar wala yarhaqu wujuhuhum qatarun wala zilla hewtata ko wato man gese mabbe wato noy ko sollare wala toskare ko ngam goddo on to do sey kam na yeso do wodi e to bone hebi goddo bo noy to alari dum na yeso do dummini kanjum jawmirawo wi to ayi gese mabbe ni don jeyna ulaika ashabul janna da be do yimbe aljanna hum fiha khalidun e koddiranabe dumago herton do ko en jangi kenya en gada bana introduction en keba en nasta ha gonden to kanjum hande bo jawmirawo wi wal ladina kasabu sayiat kenya wolani no en hala yimbe aljanna jotta kam hande bo do wolana en hala yimbe yite ngam ko wadi do ha keba an be hore ma noy cuba o holle nda do ma be ma nda ko be kuwi nda bo e be ngoni nda no be tammi wongo nda be bo nda de kuwi kallude nda e wonata jotta ka an hore ma kadi ya joda cuba ndara gal toy kanda yago o to ay ta hanani aljanna be yerdu ya allah ma ku hakude de ko yarti aljanna to a yidi yo masibo do bo ku do bo ayana tawa nana beldum sedda ha dunya de na yangada kadi ni on je de no do woni lamma zakara ashab aljannati wa kad jawmira wulwani hala yimbe aljanna zakara ashab annar wulwani hala yimbe yite bo fa zakara anna bidaatahum o andine en andu dongle mabbe kude mabbe de kuwi allati iktasabuha fi dunya kude mabbe de be pagiti her dunya do hiyal a'malu sayyi'a almuskiratu lillah e ferbe man do kude de be kuwi yeddube allah do kude on
kallude tikkinoje Allah kanjum be kuwi min anwa'il kufri daga none keferaku wa takzibi e fewnugo wa asnatil ma'asi e none none gedde dum woni kugal mabbe kanjum jomirawo wi jazaa'u sayyi'atin bimithliha jobdi kugal kallungal kam bana mudum deku e kuwi kallungal jobdi mabbe bonoy kalludum jazaa'a yasu'uhum bihasabi ma amilu min as-sayyi'ati ala ikhtilafi ahwalihim njobdi wato man yo njobdi mabbe do kalludum yasu'uhum middande bihasabi ma amilu de ko be kuwi min as-sayyi'ati ibgo e kallude ala ikhtilafi ahwalihim do lurugo yakeji mabbe geddudo masin ma nasta yite man burdunge e geddudo sedda bo kanyibo nasta de gedal murum ko moy de no hunde do wa tarhaquhum hewtobe takshahum mawobe zillatun tasku fi qulubihim berde mabbe gam tobe nasti yite berde kam dole metta wa khawfin e kulul min adhabillahi ibgo yangade yite la yadfa'uhu anhum dafi wala goddo fu wawata dunyango be dum wawani wi ayo wato sendanbe be man wala goddo man wala ya'simuhum minhu afim wala denan dobe fago yengata ka fago e denowo wa tasri tilka zillatul batinatu ila zahirihim wato toskare suudi ndedo de wanga fatakunu sawadan fi wujuhihim na yengata kambe don nana jotta kam du wanga ko hanoy ha gese mabbe fu yengata man wa ka'annama ukshiyat wujuhuhum qita'an min al-layl azima to ayi gese mabbe do bi ayo bana dum jemma bana mawama do yeso mabbe man do wato hunde balere kanju Allah kama ka'annama ukshiyat wujuhuhum qita'an min al-layl muslima awima bana ha yeso mabbe do dum wato hunde do balwi bi a jemma to nyibbe jawmirawi ulaika ashabun nari edo kambe woni yimbe yite hum fiha khalidun kambe be hoddirana be dumago der yite man fakam bainal fariqain min al-firaq noy han hakkunde gebe do didi fago e cenduki to alari yimbe yite alari yimbe aljanna dum kuje didi e kawtay sam wa yubayid ma bainahuma min at-tafawut wato dum do dayo hakkunde mabbe kuje didi da kawray ngam jawmirawo wiibe ma wujuhun yawma idhin nadira gese nyalawmare man do de do jeyna ila rabbiha nadira be dum gi abo jawmirawo mabbe wujuhun yawma idhin basira wato gese godde fere bo kanje bo de do dummini tazunnu ado yikka an yuf'ala biha faqira no dum buwa be majum do yangada faqira be mana azab shadid yangada satuka wa wujuhun gese yawma idhin nyalawmare man godde fere musfira de don jeyna dahikatun be don jala mustabshira be do cey wa wujuhun gese godde fere bo yawma idhin nyande bajum alaiha ngabara do do mudum sollade tarhaquha qatara ulaika humul kafaratul fajra o gese godde fere do yeyna godde fere bo noy do nyibbi bismillah ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا مكانكم أنتم وشركاؤكم فزيّلنا بينهم وقال شركاؤهم ما كنتم إيانا تعبدون فكفى بالله شهيدا بيننا وبينكم إن كنا عن عبادتكم لغافلين هنالك تبلو كل نفس ما أسلفت وردوا إلى الله مولاهم الحق وضل عنهم ما كانوا يفترون
يقول تعالى جوم راوي يوم نحشرهم جميعا نلو ماري من موبتا ببفو نجمع جميع الخلائق من موبتا جفوج فو لميعاد يوم معلوم فاغو يموب وردين نلو ماري اندال نيندي درنغال دو موبا داغا جول ببي هفر ببفو ونحضر المشركين min jaadira heferbe wama kanu ya'buduna edum ko be dewata min dunillahi ko luti jawmirawo dum yaadira yimbeji fu heferbe ma dum wadda dum kambe be ko be dewata fu summa naqulu lil ladzina ashraku min bi aben hautan be allago makanakum ndare hado onon antum wa shurakaakum onon bebe antum wa shurakaakum onon bebe on kauti fu bebe on kauta be on kautani min kambe be ko be dewata to yidi dum ka e to yidi dum be wato to yidi dum labbi goddi fere kambe to dum yidi dum jinnaaji ko be dewata kambe be mudum fu ngare hado izmu makanakum ndare no kure modon do li yaqa attakaakum wal faslu bainakum wa bainahum ngam du wada kita hakkunde modon be kujeji di dewdo fazayyalna bainahum min cendi hakkunde mabbe farrakna bainahum min cendi hakkunde mabbe bil bu'dil badani wal qalbi fago e daytaago mo bandu e bernde fasalat bainahumul adawatu shadid shadida warti hakkunde mabbe noy konnago bada an bazalu lahum fid dunya khalisal mahabba baw ha dunya do kam e kollino be yide yimbe rewobe labbi noynoy do na be don gidi ko be dewata man do warti hakkunde mabbe do ko yillotirgo se hakkunde mabbe ta a wadata dum do kambe be gidama to hal ahira kam nanon haton man do ha dunya do wasaful mawad be yide lamde be don gin gittindiro fanqalabat tilkal mahabbatu wal walayatu bubban wa adawa yide de do de waylito hal ahira kam dum warta dum konnago hakkunde mabbe be sheydanu hakkunde mabbe be kuje de be dewi wa qala shurakaahum hauti dirabe mabbe bi'a mutabarriina minhum na'ina be luri be don baro be barribe be ma kuntum iyana ta'budun na minin samde woton minin on dewani fa innana nunazzihu llaha minin kam min do cenna allah an yakuna lahu sharikun aw nadi min don cenna jawmirawo jawmirawo buri no o mara kawti dirawo walla o mara hunde onde be pondata mo be mudu jawmirawi fa kafa billahi shahidan bainana wa bainakum be bi ayo kambe man do be bi fa kafa billahi shahidan wato hei jawmirawo kanyum woni cedo bainana hakkunde amin wa bainakum e hakkunde modon in kunna an ibadatikum la ghafilin be bi aminin dewal modon o dewi min do minin kam min andangal sammin goytu be ngal jawmirawo do andina en haado noy konnaago hakkunde mabbe ko tammi latago nyande dume nyande dargal ha dunya do kambe don gingittindiri do gedde be don gingittindiri do kujeji man ngam hakkilo mabbe gididi tan amma ha lahira do warta konnaago be do man bi amo be bi abe yaman do ma amarnakum biha min kam min umray on dewami wala da'awnakum lidhalika min kam min nodday on dewami innama abattum man da'akum ila dhalika onon kam on dewi ko noddi on faago e bolwaadum do wa huwa shaydan na shaydan noddi be ngam ko wadi rewbe annabi isa don rewbe malaika en don rewbe dume fu don na jawmirawi moba be fu mabbe senda hakkunde mabbe be ko be dewi na alla bido bana jawmirawo tammi wigo annabi isa anta qulta lin nasi takhizuni wa ummi ila khayni min dunillah an wi yimbe jogite an be dada maada on rewetebe ko luti jawmirawo na subhanak sene wadan ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq wala no mi wi akunde onde mi wala durum nanon o wiyata to ni on du woni nyande dargal do ku warta kunna go hakunde rewbe be rewabe rewabe kam kulla bi ayo minin kam kai minin kam ende waymin bal sheydanu noddi be tokki
ni on dai dano ne kama qala ta'ala bana jawmirawi alam ahad ilaykum ya bani adama alla ta'budu shaytan alam ahad ilaykum kadidum habbo tirai be modon ya onon bibbe adama tandewe shaytanu na dum bidum on innahu lakum aduwwun mubin shaytanu do gel konneyel modon gel wangabo konnagu yel wa qala jawmirawi wa yawma yahshuruhum jami'a nyalaw mare jawmirawo sogata be pat summa yaqulu lil malaa'ika hoti o wi'a malaa'ika en jawmirawo wi'a malaa'ika en haa'ula'i iyyakum kanu ya'budun kadi be do kam onon be dewata nona gam en di rewobe malaa'ika en fudon Allah jama malaa'ika en man ya jutta be do onon be dewata na galu be subhanak sariya wadani ma anta waliyuna an woni kenni do amin an hetni min an woni ballo min min dunihim ko lutide bal kanu ya'budun al jinna kambe ginnaji be dewata aksaruhum bihi mu'minun kambe man do burnal mabbe fu do nokdini ginnaji man e non gen to en gi kuroje yimbe ni wode fere yid go jawdi wode fere yid go noyno dume be dewata ginnaji to goddo on natti der kujeji kalludi kalludi do dume asli man tan ko o wi ayo o yidi pisa ha umara ni ha o wada dume ha o yotto kaza ha o yotto kaza o yotto kaza yottorago kam to ayidi yottora Allah rew Allah kun Allah tora Allah to dum teddungal jidda to dum jawdi jidda an kam wondube jawmirawo daya tokka gonde to lettake goddo man do wanaki ginnawol man o ngol umramo wada ngol umramo wada nyande dargal kanko be magol godi hangol goddaro tira be mako kangol ngol wi a min kam na min sam ndewda ha duniya do kambe do bel beltindira kambe ma be do ngedda Allah ngam non seydanu yidi ko moytu anani o do huuda be seydanu dole ngam seydanu choppu dole sey kude chobbe to ado huwa chobdum ni kangel bo gel do wadane ko ngidda to la o ni on seydanu kam ni on hunde do fal malaikatul kiram malaiken be do teddube wal anbiya'i e annabu en wal awliya'i e walo en wanahbihim e ko nandi mabbe yatabarrauna be patbe barro min man abadahum en rewbe be yawmal qiyamah wa yatanassalun be borto sam min du'a'ihim be biya minen kam kai min du'a'im iyyahum ila ibadatihim be biya be do man biyo be dewa dum do kai be biya kai minen kam min umrade wa hum sadiquna albaruna fi dhalika e do man daga malaa'ikeen daga annabo en daga wala en do fu kambe man kam na be biya be ande wobe be do man kanyum en me tokki do ngada be tokkani gidaade mabbe fa hina idhin yatahassalul mushrikun hasratun wakati majum do wato hautan be Allah do yatahassarun kambe do be dusboto hasratan rusbaki la yumkinu wasfaha in bawata wato tindingonda mikitago mabbe wa ya'lamuna middara ma qaddamu min al'amal be andan bo ndade de ko be kuwi kude de be kuwi do patte ngarti mere wa ma aslafu e de ko be kuwi ko sali min radi'il hisal ibge kujeji din jahay wa yatabayyana lahum yawma idhin nyande man wangana be annahum kanu kadhibin be lakati be pewan Allah ka wala kawto Allah umraybe be dewa kujeji do wa annahum muftaruna ala Allah kambe do be pewani Allah raddallat ibadatuhum dewe mabbe be dewi do fu wonnake wad mahallat ubudiyatuhum kala ko be dewi do fad warti mere wa taqatta'at bihimul asbabul wasail hakkunde mabbe wasilaji gonnodi hakkunde mabbe deede be don gingitindiribe noynoygo hala wan fu warti mere wali hada qal kanjum jawmirawi hunalika nyalde man do hatun do ay fi zalika alyawm her nyalawmare man do tablu kullu nafsin ma aslafat kala yonki fu tawa dum ko ki huwi tatafaqadu amaluha wa kasba tatafaqadu nafsu man do nyande man do den kanyum hatiti to amalaha kude mum wa kasbaha e fagudum watattabihu bil jaza sai ngenaari wara tokko watatri bi hasabi ngenaari man do dogga de ko mu fu de ko huwi in khairan fa khairun to goddo man o huwi no khairu ma khairu wa in sharran fa shar to latake sharru bo sharru waruddu ila allahi mawlahumul haqq be lorne faago e jawmirawo mabbe latti do gonga wadalla anhum ma kanu yaftarun majji dum ko be latti ko be pewanno her dunya
min qawlihim ibkongol mabbe bi sikkati ma hum alayhi min ash-shirki ko be bi'anno kude mabbe be kuwata shirkuji do be do bi'a dum sahidum do do man fu warti wonno wa anna ma ya'buduna min dunillah be do bi'a dum ko be dewanno ko luti jawmirawo do tan fa uhum dum nafan be wa tatfa'u anhum al-azab be bi'a dum dunyanan be bo torra do man kam pat warti hala mere na bismillah قل من يرزقكم من السماء والأرض أم من يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله فقل أفلا تتقون فذلكم الله ربكم الحق فماذا بعد الحق إلا الضلال فأنى تصرفون كذلك حقت كلمة ربك على الذين فسقوا أنهم لا يؤمنون bandiraɓe en mbino suraji makkaji wato suraji makkinkeji kaɓurna fuɗi ɗo mbolwana en dow haala ɗume haala tawhid qul li haula'i wiɓeɗo alladina ashraku billahi ɓen hawtanɓe allah ɗo ɓe kawtanimo ma lam yunazzil bihi sultanan hunde on nde o jippinayi dow maare hujja mbi'aɓe muhtajjan alayhim aɗo hujjoro dow maɓɓe bima agarru bihi be ɗum ko ɓe giriti a woodi ko ɓe jaɓi min tawhidi rububiya ngam to awiɓe man halaka samawati wal arda la yaquluna allah noon allah wi so a ƴaɓiɓe moytaji asaman be lesdi ngam tawhidi rububiya kam keefeero ɓe julɗo fuu ɗo jaɓi ngam kala goɗɗo fuu wala goɗɗo mbiyanɗo yo kañum waɗi asama wala mbiyanɗo kañum woni lesɗi waɗi lesdi wala mbiyanɗo kañum ñewnata kañum wato ñewdata ɗum kam ko moye ɗo jaɓi allah on waɗata ɗum kanjum to anani wakkati feere goɗɗo o keefeero noon o juulata noon amma anana oɗo wolo banni a hunde fof allah muyayi allah muyayi goɗɗo oɗo oɗo bajulɗo mbiyamo yo an onon mo famayi dina ɗo kam yimɓe kam ɓurnal yimɓe kam fuu ɗo kam ɗon jaɓi ɗo kam jotta kam wartango allah man heɓta allah on woni deweteɗo goɗɗo ɗo wano ɗum ɗo har ɗon woni yimɓe luuri jotta yimɓe dinaji feere feere ɗo woodi mo mbiyata yo o wato kañum to debbo maako ñewi o yayo noon allah muyi to goɗɗo maayi noon allah muyi oyata to goɗɗo ñewi o yata to allah muyi yamɗi tan to o sippayi o allah hokku sa walla noyi ɓe mbiyata heeper ɓeɗo yo ɗum tawhidu rububiya ɗo kam ko moye ɗo jaɓi to kanjum allah ɗo wi annabijo mum sallallahu alayhi wa sallama o andina ɓeeɗo heeper ɓe o hujjotira ɓe maɓɓe tawhidu rububiya ɓeɗon jaɓi ɗum nden kam ɓe jaɓa tawhidul uluhiya to ɓe lattake ɓe jaɓi allah o kanko on tagata kanko maynata ɗo kam sey ɓe jaɓa bo kanko riskata kanko tomnata kanko funnata nde kam ɓe jaɓa bo kanko woni deweteɗo a min tawhidu rububiya ebgo tawhidu rububiya ɓe kanjum man ɗo hujjoroɓe maɓɓe ala ma ankaruhu dow ɗum ko ɓe jankiri min tawhidul uluhiya ebgo tawhidul uluhiya ɗum woni ɓe jaɓani mbiyaɓe yo qul man yarzukukum min assama'i wal ard moye riskata on daga asaman ha lesdi be inzalil arzaqi min assama ɓe jippingo riskuji daga asama moye tomnata ndiyam wa ihraji anwa'iha min al ard e wurtingo noone noone ko yimɓe ñamata faago e lesdi wa tasyiri asbabi ha o e koynanɗo yaakeji man o kuuje man ɗo amman yamliku sam'a wal absar moye jo mari naruɗa yimɓe e giɗɗe yimɓe bana jotta to goɗɗo wumi woodi bawanɗo wumtingo muna to goɗɗo on o dañama o paho woodi goɗɗo wawata waɗgo o nanana wala bawanɗo ɗum sey allah man huwa alladi halagahuma moye tagi gite mo tagi nanɗe wa huwa malikuhuma kanko on mari kujeji man wa hastahuma bi zicri ko waɗi allah hertori ƴewunago nanɗe ɓe gite ɗo min baabi tambihi ngam ha o findina yimɓe ala mafdul bil fadil ha o findina wato ɓurɗo e ɓuraɗo wali kamali sharafihima wa naf'ihima ngam timmidigo kanji man ɗo nafuda maji e teddugo maji giɗɗe ɓe noppi ɗum hunde teddude her ɓi adama to ɓi adama sooyi ɗum ni ko ande yimɓe andata ɗo fuu na semara gite semara noppi
to goddo mo wala gite mo wala noppi bo kanyum bo maran andal la to gam dum hunde teddunde ha bi adama jawmirawo wi waman yukhrijul hayya min almayit mo wurtinta hunde on yer wato hunde yere fago e hunde on mayde ka ihraji anwa'i asjari min annabat bana wurtingo none ledde fago e dume ha hunde do a hocca wawrere yornde a awa sey dum warta noy fuda hunde on latto marnde yonki kayre go nderima bo min alhububi daga gabbe dum do wurto min annawa daga bililel a hocca bi dibinore a awa warta dibinohi wa ihrajul mu'mini min alkafir nonnon wurtingo mu'minijo daga kefero dum pat jawmirawo watta dum wa ta'ir wurtingo wato yerande min albayba ibgo e wurtingo sondu min albayba daga yerande wa nahwi dhalika e ko nandi bolwa dum do mu wadata dum wa yukhrijul mayyita min alhayy e wurtina bo hunde waande daga hunde yerre aksu hadhihi almaskurat wato kofol ko en bolwata dum jawmirawo wurtina bi adama daga tobbere mani o wurtina tobbere mani bo her bi adama bana o wurtina yerande her gortogal o wurtina her yendade go bo noy o wurtina yerande her gortogal bawo do wurtina gortogal her noy he yerande jawmirawo on wattalu ni on de dum ngo waman yudabbiru al-amra moy dawranta kujeji di fil alamil ulwi wasufli moy dawranta kujeji do daga ko woni dow be lesu wa hadha shamilun li jami'i anwa'i tadabiru ilahiyya dum don mobi kala kujeji di jawmirawo dawranta fu fa innaka idha sa'altahum an zalika tu ajami heferbe do fago e bolwan do be gala jawabu be ngidi be calima be biyan fasay wunullah be biyan allah on o do wala jawabu ta ay mo wadata kuje do goddo man o yidima o salima o wi'an allah nawi o be natir wadini ni mbi'amo natir maji manga taganga asaman tagakana lesdi tagakana hindu tagakana dume tagakana dum patta gal de wi'go ma natir kam hatta wi'go watta allah do don o no tagaru ni fu allah do ka atabitinan hat goddo on o wi'a jotta kam be bimayo allah on tagata ka kanyum wadata mo ngoro do se ayi goddo on hoci bi mo ngoro o awi lekki mawni bawo ki mawni go tengi aki finni ki wadi mo ngoro fudi bi'a ha awi ni am allah watta min kan ami jotta do nda dum bingel mo ngoro be ngadi dum mawni nde dum mawni nde dum wadi no be biyata yo dum wadi finni bawo don sengida dum wadi mo ngoro nani on dum woni dum natiro on watta dum bi'a yo an wadi lesdina an wadi ndiyam je be ndufata mo ngoro man mawnana an wadata kuje man wakkati fere dum dum mari haaje wakkati fere dum mari haaje hendu wakkati fere dum mari haaje kaza ha jotta karemen to en gadi do to dabbunde wadani wadata mo wadata dabbunde man sina allah to gaman do sottinta allah don o wi go ma ayyata allah bo wadata wi go yo gaman allah man wala hunde wonde ama yonki do wallahi ha meden woni ko moy andi amma den bo anda da e ki woni awawata bo sifago ki hakkilo do an adu mum hakkilo ha ma woni amma a wawata siggo ndano dum woni na dum hunde wonde nder mama a wawa sifago na hidi to nden kam so yinde yigo hunde do hatta wadgo hunde man do nde don amma batte on hollete hunde man don to ay goddo on do huwa kugal ngal do mari cohérence en bi'a o be hakkilo to do huwa kugal ngal wala cohérence en bi'a yo wala hakkilo ni on setu goddo on o yi o rondake jiddere o rondake o yi o do nyaama kuje sante noy mbi'en wala hakkilo non du na wala cohérence nanon du e to lettake oɗo huwa kuude jadude bo mbiya oɗo mari hakkilo e noon goɗɗo to oɗo dimbo a yiya oɗo fofa mbiya oɗo mari yonki to ñande o maayi o yoori keleng bo mbiya hunde ɗo amma aɗo yiya yonki man na walla aɗo yiya hakkilo man ɗo to nde kam batte ɗo ɓe majum keɓtirten e noon noon allah man boni en keɓtirtamo kanjum o inna fi halqi samawati wal ard wahtilafi layli wa nahar la ayati li ulil albab to a yiɗi ha annda allah larko o tagi to a andi ni andi wala hunde ha duña ɗo nde wala auteur nde kam allah on woni auteur kujeji man noon annabo en fu noon mbi ni on de den ɗo noon defte allah fu defte jippinaɗe tawreta linjila qur'anu fu noon mbi to ni on de den ɗo woni kanjum allah wiyata ɓe o kadi natti andingoɓe moyjo riskata on daga asaman be lesdi mo hokki on gite e narruɗe mo wurtinta hunde mayde her yerre moy wurtinta hunde yerre daga hunde waade moy dawranta yakeji ɓiɓɓe adama fu mi o yakeji ɗo ñewna ñewda wato man yo laama ɓorta riskina talkiɗina a famidu ko nandi e man toɓna fuɗna ɗo on woni moyi dabbirul amra
oh fi alam to fu jawmirawo kanwara jawmirawo wi be ngidi mabbe cali mabbe mbiyan fata yaquluna allah be mbiyan yo jawmirawo li annahum ya'tarifuna bi jami'i zalika ngabelo andi do man kam wa anna allah la sharika lahu fi shay'in min al mazkurat ngam allah do wala mo hawti er kuje de limtude do wala goddo fu hawti dum be mako faqul lahum wiibe izaman jotta kam bil hujja jotta kam derna hujja do mabbe biada fala tattaquna un kullata allamanna to un jabi allaman wadata kam de kanko wadata kuje do un kullata mo ala fala tattaquna allah un kullata allah fatahlisuna lahu al ibadata un labbinana mo dewal wahdahu la sharika lahu de kanko wadi kuje do fugam de kam kanko on dewete do bo watahlauna on orto on acca mata abuduna dum ko dewoton min duni hi ko luti jawmirawo min al angadi ibgue labbi wala ufsani o daga kujeji be dewata daga kae daga daga labbi kuje be chaata do ko wadi be bortata ko be acca dum be dewa Allah man jawmirawo wi gaddo kuje do de limtuno den do fazalikum allazi wasafa nafsuhu bima wasafa bihi fazalikum odo allazi wasafa nafsuhu sifido hore mudum bima wasafa bihi be dum ko sifori hore mako o sifori hore mako kanko tagi asaman be lesdi kanko riskata yimbe kanko hokki yimbe noppi be hunde do kan be gite kanko on yednata kanko maynata kanko dawranta yimbe do kanko do sifido hore mbe ni do kanko on woni allahu rabbukum kanko woni jawmirawo tabbo al ma'aluhu al ma'budu al mahmud kanko on mo berde yimbe fu jongititto her mako dewamo kanko on dewetedo kanko bo woni gidetedo al murabbi jami'il khalqi kanko on woni mawninowo tagge foji fu bin ni'am be nema wa huwa al haqq kanko woni gonga allah do kanko woni gonga fama zabada al haqq illa dalal bawo gonga kam dume sinanoyi sinama jere to goddo jabayi allah jabayi jawmirawo do kanko woni dewetedo kam wala ko lutti sey majjere fa innahu ta'ala munfaridu bil halqi wat tadbir al jami'il asha jawmirawo do kanko on bajjidi be tagugo e dawrango kuje pat allazi ma bil ibadi min ni'matin illa min jawmirawo do kanko on wala nema bibbe adama kebatani sina daga herma ko dum jummi nema no foti fu allah on nemi dini do goddo man wala yati bil hasanati illa hu wala goddo wawata waddugo hunde on wonde moddere sey allah bandirabe dunya do fu be ande jottiden do fu goddo wala bawan do taggu hunde non de fabnir fu dene yang hunde wala tamdo wala aboti matir ha allah wadata ko nin non gada ni ibtikar min wala non wadata en don kabda ko gadeten do fu sanjugo forme a hota lekki ata a wada parewal a wiya j'ai créé nanon non wayne créé kaza a wadi kaza wadi kaza be ngada ko mantere ngara do forme tan juda leggal an wadi leggal an ka walla nga a didi a wadi a forme ni a hoto jamde a wadi nini a wadi mota bi a j'ai créé o an créé amma na min kada est an do a wadi an wadi matière an wadi jamde man an wadi dumena an hore hokki hore ma hakkilo je kedda han jottida numda do na an kam tout juste a don dumé a don dum hunde hutinirde tan tina ke en estriman a hunde be kutinirta tan allah hutinirma wadi hakkilo ha ma wadi ngam ha nafa bibbe adama c'est tout ni on ni amma jawmira kanjum bi'eten mo rabbul alamin jawmu tagge foji enen be ko gadden fu allah on wadi ni on inna allah halakakum wama ta'malun allah on tagi ko gatton bo kanko wadata amma to ha o nafa bibbe adama o salina hayru man do goddo man wada dum ngam allah non jippo wadana en logiciel kam na wadata sey o wara o salina dum gal goddo fere wadi logiciel hande don nafa dunya fu ni on dum woni lamu allah kanju wala yati bil hasanat wala gaddan do wato hunde wode illa hu sey koyna tan ko wala yatfa usayiat wala goddo wawata dunugo kujeji kallude illa hu koyna tan ko kanko jawmirawo do zul asma'il husna kanko mari inde bodde wa sifatil kamilatil azima kanko mari sifaji bo timididdi ngam enen kam sifaji meden dammididdi no be mbi goddo fu atawayo noy o timidayi amma jawmirawo kanko woni timbiddo
والجلال والإكرام كانكو ماري مانغو كانكو ماري سدنغل فأنا تصرفون توبر لسيطولون أن إبارتي أتشون روغو من هذا وصفه أن لا تلو بنا نبيرن أن جاء إلى إبارتي فاغو جهون ديون الذي ليس له من الوجود إلا أدم كند أن دي ولا نون دي ونفسنا ولا نيون on acca rewgo jawmirawo mo titiide ndan waydo on jaha on ndewa hunde on kayre man wala no de foti gam kala hunde fu wodi nde de fuddi wodi nde de timmata nde kambe kono wala nde yotti o ni on woni wala yamliku li nafsihi hunde man do nde warata nde wawata maran go hore mare naf'an nafuda wala darran wala turra wala mautan nde wawata maran go hore mare mayde wala hayatan wala ngendam wala nusura nde wawata jummitingo فليس له من الملك مثقال ذره كوند باندو دي ولا واتو مر كوكو دي ماري كو دي غبل زراول ولا شركه له ولا بو ولا كوند حوتني جوميراو في وجه من الوجوه ابغو ياكيجي فاغو ياكيجي ولا يخفه عنده الا باثمه ها جوميراو دو ولا غدو فو سيتوتو سيبدو غير الله فتبن liman ashraka bihi halaku ye wodani ko moy hawtani allah ko moy hawtani allah halaku ye wodani goddo man wa wayhan liman kafara bihi bone wodani ko moy hufrani jawmirawo subhanahu wa ta'ala laqad adimu uqulahum kambe do hakika be choyi hakiloji mabbe bada an adimu adyanahum bawo be choyi dume dina mabbe bal faqadu dunyahum wa ukhrahum kambe do be toyi dunya mabbe be lahira mabbe fu wali hadha qala ta'ala anhum kam kanjum jawmira wi do hala mabbe kadhalika haqqat kalimatu rabbika ala alladhina fasabu banni gondi kalimawo jawma do ben fasigen ben yeddube allah annahum la yu'minun kambe do be nudinta gondi bada an arahum allah min alayati bayyinat bawnde allah holli be ayaje labbe wal barahinin ni ara wato man nayira nde ndari wato man yo hujjaji laddi ma fihi ibratun li ulil albab hujjaji do dum wazu her marda kilo kam wa mau'izatun lil muttaqin edum wazu bo fago e hulobe allah wa hudan lil alamin edum kanda bo fago e tabe foji bana ko dandi abu jali en bebe ndo eno denta qur'an jippake yeso mabbe be ngi annabijo be andi gongdu kima ko be noy noy fu dum patmajum be ngi dum be ngadi yo kambe wala ko yali be be do allah wi ko ngada noy fu kambe man be nudinta bismillah qul hal min shurakaikum man yabda'ul khalqa thumma yu'idu قل الله يبدأ الخلق ثم يعيده فأنى تؤفكون قل هل من شركائكم من يهدي إلى الحق قل الله يهدي للحق أفمن يهدي إلى الحق أحق أن يتبع تبع عمن لا يهدي إلا أن يهدى فما لكم كيف تحكمون وما يتبع أكثرهم إلا ظنا إن الظن لا يغني من الحق شيئا إن الله عليم بما يفعلون يقول تعالى جميرا ودو وي اب منبهان ودون اندينا ييمبه ودو فيندينا ان اجزاء الهه المشركين تامبره لبي دي هفربه ديواتا دو كوجي تامبودي ميره ولا نو دي جوتي وادم اتصافها اسويندي كانجي مان دي غالا صفا bima yujibu dede ko wajibinta ittihazuha aliha dum jogito kuje man de dewetede de gala sifa de ha de mara sifa de kanje man do de dewe wala de kautane ma allahi hawtade jawmirawo kay wala jawmirawo kul wibe hal min shurakaikum yeri ka wodi her hawti dirabe modon labbi mon on dewata do wodi man yabda ul halqa on mo fudata tagdina
yabtadi'uhu yabtad nam yabtadihi fuddata tagdi labbi mon do di bawandi tagara summa yu'idu hotil ko goddo man mayi bo dum wartira dum na wa hazal istifham bi ma'na nafyi wa takrir o riwgo wa wala labbi mabbe do kam di bawata noy di bawata kanji man do noy di taga e di pa di bawata bo yetnugo ay ma minhum ahadun yabda'u al-khalqa thumma yu'idu der labbi man do wala der maji woruni wawata taggo tage foji e dum wartira bo tage foji wa hiya aqafu min zalika kanji man kam tampere maji buri bo wadum do wa'ad di tampudi jawmirawi wi to lattake be tampi be bawbe labbi mabbe jottaki kam wiibe qulillahu yabda'u al-khalqa thumma yu'idu jawmirawo kam kanyum fuddi tagdi e kanko bo wartirta tagdi min ghairi musharikin wala goddo hawti be mako wala goddo wala mu'inin lahu wala ballowo mo ala zalika do bolwarum do fa anna tufakuna tum bayril tutodon tusrafuna pirli tutodon watan harifuna pirli tutodon an ibadatil munfarid bil ibtida'i wal i'ad wato on ghairi on acca bajirido be noy be tagugo fudda Allah o kanko on tajibi be adama wal i'ada kanko on bo wartirta on jaha on dewa ila ibadati on jaha on dewa ma la yakhluqu shay'an hunde on de tagata kodume wahum yukhlaquna kanjum madum gadadum gam labbi ka onon gadi gelle to endo tialo ha labi do ngaren taw en yo goddo fere wara do jodi kenya ado salo do ni a wara taw babal ngal do kam be gadayi do doru hato se ngara taw jango be mahi do doru fabbi jango ngara taw himbe do jodi les do doru man en non jeedum ha do jurbe hala bi tanto den do babal fere ado yali ngiayo babbe njappa mabbe singi a tudi ngiabe ngarabe niba dodoru jango ngi an be ngarabe don jodi be beta waddo hundero kenya na onon gadi dum be simon kenya dum min non jala hande bo onon jodo to ngarom beton woygo on do tokki on do dabba hadum humtana on haaji la yi daga non ni dina man kam kapuika o ni on kanjum woni non non man to ni on hefer be ningai hawtano be Allah ningai oho kun hal min shurakaikum yelika wodi hawti dirabe modon man yahdi ila alhaqi fago e kandi tan do fago e gongada bi bayanihi be wangingo dum wa irsadihi e handifi go yimbe ermajo wa ilhamihi e longidin go yimbe wa tawfiqihi e fondugo wodi mo wawata non Allah on wadi dum kanko on handisi tabi be adama kanko wato wanginani en neli anna bo en labinani en labiman kanko wadata ilham ha bi adama hadu chori non Allah luwa hunde hamada luwa andal hamada an be hore mama a andi hunde de kam jomirawo fondi ma non moy wadata ilham ma sai Allah wa tawfiqi ponde godo daga moy daga Allah qulillahu bi ajmira wahdahu firamul kanko on jahdi handi tayimbe bidda adama lil haqqi faga gonga bil adillati wal barahin be hujjaji wal ilhami e longidin go bidda adama wa tawfiqi e ponde go wal i'anati e wallugo ila surugi aqwami tariq oh nastugo lahabi burandi wotago jomirawo wi afaman yahdi ila al haqqi on kandi kando fago e gonga haqqu kanyum burata handugo an yuttaba an o tokkena aw man la yahdi wala on muhanditita kadi Allah on pondu do bibbe adama gaddo her mabbe wato man yo wanginani be kodume fondi be wato man yo kanko hani o tokkena wala hunde on de nafata sam ay la yahdi illa an yuhda hunde man do ko konde nafata de handitita li adami ilmihi ngab soinde andugo mare wa dalalihi e majjere mare wa hiya shurakaahum kanjum kawti dirabe mabbe man labbi dibe ndewata allati la tahdi wala tahtadi nde handata nde handita ko nde handita nde handita goddo bo ila an tawda goddo man ha handito jawmirawo famalakum kayfa tahkumun noy on kitorto kitaji modon dido ayu shay'in ja'alakum tahkumuna hadha al-hukma al-batil dume wadini onon do kito kita kado bonnitika on gokka bis mbi on be sihati ibadati ahad be saha go rewgo goddo fere bo ma Allah hawtade jawmirawo walla bo rewgo goddum fere hawtade jawmirawo ba'da zuhuril hujjati wal burhan ba hujja labi nda hujjaji labi annahu la yastahiqqu al-ibadatu illa Allah wahda han wato henan take rewe
sai jawmirawo fere mun Allah odo kanko tan woni de wetedo fa in tabayyana to wangi laabi annahu laysa fi alihatihim allati ya'budunaha ma allahi awsafan ma'nawiyya to lattake laabi tal labbi mabbe dibe de watado dingala kanji man do dingala sifa ma'nawin kejo bi de hokkata di dindewe wala awsafan fi'iliya dingala bo sifa mo kugal kugal banano jomiraw kam kanyum tagi asaman kanyum tagi lesdi kanyum yednata kanyum maynata kanji man di ngodi sifa manna sifa ma'nawiyya dingala sifa fi'iliya dingala taktabi de ko wadata an tubada no dindewe ma Allah e hawta de jomiraw dingala sifa man bal hiya muttasifatun bin naqais kanji do di ciforama di kanji mari do mari nakasuye al mujibatu ku wajibinta lil budnani ilahiyata sifaji man do don hollita en yo kanji do di jottaki di ndewe fa ayyu shay'in dume kadi wadi kanji man do ju'ilat ma allahi aliha ku wadi kanji man di ngada kanji man di dewetedi hawtade e jawmiraw dume to dume hujja mabbe fal jawabu jawabu kam anna hadha min tasyin ash-shaytan shaytan un jaknani be kanji man non kam dingala sifa tono di ndewe wala ko hokkidi deedey ko wadata di ndewe amma shaytanu jaknani lil insani fago ibi adama akbahal buhtani wa adall ad-dalal jaknani yimbe tawure burdane nyidungo wato ma e ko burata majjugo her majjere fu nde shaytan jaknani be dum hatta itaqadu zalika haabe kabbi non man kuje man de dewetede wa alafahu nafsuji mabbe mbowi dum wa zannahu haqqan nafsuji mabbe tammi kanjum man do dum gonga seydanu jagnani be fewre ni jagnani be ni sube haabe jogiti fewre man warti noy warti gonga wa huwa la shay'a hunde man bo asli haqiqa kam wala ende darisa wa lidhalika qala kanjum jawmirawi wama yattabi'u aktharuhum urnal mabbe fu wala koko tokkoto aktharul ladhina yad'una min dunillahi shuraka urnal wato man yo rewande ko luti jawmirawo min gadani jawmirawo hawti dirawe do wala koko be tokkoto illa zannan sejike tan wala hala labka be jogi ma yattabi'una fil haqiqati shuraka illallahi wala kambe do be tokkata ko haqiqa hawti dirabe be kawtani Allah do fa innahu laysa lillahi sharikun aslan allakam wala qawti dirawo sam ko be tokki do fudum dikke mere Allah do wala qawti dirawo aklan hakkilo bi adama ma jabata Allah do do mari hakki do mari o do mari noy o do mari qawti dirawo wala naklan e ko heba her defte Allah bo non man do dun man do dum wala wa innama yattabi'una dhanna andu ko be tokki kam dikke inna dhanna la yukni min alhaqqi shay'a dikke bo jagna tafago e gonga dikke du jeyni ci tafago e gonga a mi tammi do nafana a to hunde kam bi ala dum ngam mi tammi kam na andal o ni on o jotta mi yami ma ndey ko no gado badar habi sitane bi dabrena sitane tatabrena nini mbi akai an kam sotta sera ndey tane badar ko no badar habi sitane di dabre hijra annabijo be mbi wayne o ka wodi andal nanondu dum woni dikke kam inna zanna la yugni min alhaqi goddo kam andugo hunde kam to andi kam laddum do ononi na'am inna zanna andu dikke la yugni min alhaqi jayn stafa go e gonga fasammuha kambe man do fasammuha alihatan be jewni kuje do be biide dewetede wa abaduha be dewide ma allah yawta de jawmirawo in hiya illa asma'un sammaytumuha antum wa aba'ukum jawmirawi kuje man do pat dum inde onon ben kay inde man bo labbi man do onon ben ngadidi ngadani di inde dum onon be babirabe mon tan ma anzalallahu biha min sultan jawmirawi jippinay hujja bo do majum inna allaha alimun bima yaf'alun jawmirawo andi ko be kuwata heferbe do hawtanobe allah do fayujazihim jawmirawo tammi yobbube ala dhalika bil uqubati balinga jawmirawo tammi wato yobbube be yangada chatudo
وما كان هذا القرآن أن يفترى من دون الله ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين أم يقولون افتراه قل فأتوا بسورة مثله وادعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين بل كذبوا بما لم يحيطوا بعلمه ولما يأتهم تأويله كذلك كذب الذين من قبلهم فانظر كيف كان عاقبة الظالمين ومنهم من يؤمن به ومنهم من لا يؤمن به وربك أعلم بالمفسدين وإن كذبوك فقل لي عملي ولكم عملكم أنتم بريئون مما أعمل وأنا بريء مما تعملون يقول تعالى جوم راود بيئة وما كان هذا القرآن أن يفترى هان داين القرآن لنديتوني ندفوه قطنون وراء ولو القرآن لو قطنون كسان بيئة min dunillahi ko luti jawmirawo kay dum kam wi'ata wadata wala qur'anu kam to a jangide ni a andi wala gaddon wala boludo de fi allah kanjum ma kana hadha alquran qur'anu de do de lataki an yuftara min dunillah no de fi wane ko luti jawmirawo goddo non ngayra mumkin dum hebata ko wala mutasawwir wala no goddo surdina dum fu dum buri hakkilo ngam qur'anu buri sembe bibbe adama an yaftari hadha alquran ala allah goddo on fewana allah wi'a wato qur'anu do goddo non wolu wi ayo allah wi de kay do wadata li annahu kitabul azim gam dum deftere maunde allazi la yatihil batil kayre do fewre warantande min bayni yadayhi yeso mare wala min halfihi wala ba'u mare tanzilun min hakimin hamid jippinade daga hakimin hakim gonijo kanko woni allah hamid jittado wa huwa alkitab kayre do dum kayre deftere الذي لو استمع الانس والجن على ان ياتوا بمثله وندو بيبي ادم بجناجي فوب كاوتي هابي غاددا بنا ماري لا ياتون بمثله بغاددا بنا ماري ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا جومي داوي كو يوغا ولي يوغا بباواتا كدي جيل الذي ادم فوب كاوتا جناجي فوب كاوتا بغاددا بنا ماري دين النبي محمد صلى الله عليه وسلم كانكو او غوتو دير بيبي ادم ورا o janga qur'anu re dedo kanko goto der bibbe adama de si be bi aw wi an allah na dum hawrare on fu on kauti dunya fu on bawata kauton ginnaji fu on bawata kanko bo goto der modon wala wodi ko o burdi be en noy o kanko o wolu watande de buran be sembe non be bi'a kanko woni de be jabata bo allah on jippini de on jabay allah on jippini de kam gaddere onon min bo mi bi'a adama bana modon nanon woni to on baway kam den kam famon min bo namin wolinde allah on noy jippini de kanjo allah wi qur'anu do naadu wolde di adama han day goddo fu wara wi'a fewande wara wi'a yo kanyo wadi de ngam ko bibbe adama fu mopti ginnaji fu kauti gaddata bana qur'anu kam do kam wadata ngam kanjo kam do luti ha jotta de ko moy jotta bo dunya fu hauta wadda ba qur'anu ko qur'anu jippi ha hande en metube en medde yigo deftere bana qur'anu na tahdid man do luti allah wi ngade to on bawi ni do kam suyi holli muhammadu ka fewan ha jotta wodi wodi deftere ngide a dunya bana qur'anu na wala inde kam dun ka on elado allah wala di sam ni man woni wa huwa alkitab kayre do deftere allazi takallama bihi rabbul alamin jawmirawo on wolwinde jawmu tagge foji
فكيف يقدر أحد من الخلق أن يتكلم بمثلي نوي وادتا قطني قطن در تقدي ولو بنماري نعم الله أن ولوي ولا نو وادتا قطف ولو بماري أو بما يقارب ولا كباجو تلك بماري ولا والكلام تابع لأزمة المتكلم ووصفه ولدكم لتكو مونغو بلودون اتن اسفامور القرآن رو جو ميراو كانكو مو وتدو كانكو ولين دي ولي بو ولا غدو ماري سيفا بماكو ولا ماركو مانغو ماكو سكنت ورا ولوا بنا ماري هندن دي واداتا فإن كان أحد يماثل الله تودي غدو فوتتا بي الله في أزمتي هر مانغو أو وصف كوما هر سيفا أو كمال ولا بو تميدي أو ممكن أن يأتي بمثل هذا القرآن den kam to wodi mo fottata be jawmirawo do kanyum on wawata waddugo bana de do qur'an wala wadata walaw tanazzalna ala fard wa taqdir wal banatu indi misalu bawi gonon te indi bani to ni wodi goddo fere fottata no be allah bi en tanko wawata waddugo bana qur'an e to de wala potan do be mako er sifa be dume de ko wala gaddo de wala dodo o wima yo walaw tanazzalna ala alfard to fardiro bana wigo ni on wa takbir bana en koddiri tan fataqulu lahu ahad fataqawlahu ahad ala rabbil alamin o ndem kam ndem goddo fere wa wigo de wi anande jawmirawo ne wala potan do be mako sokon to goddo on to wi ani jawmirawo do la ajalahu bil uguba jawmirawo jangitan goddo man wa badarahu bin nikal jawmirawo jangitan goddo man walakin allah anzala hadha al kitab rahmatan lil alamin amma jawmirawo jippini deftere do dum endam dow tage foji wa hujjatan ala al ibadi ajma'in dum hujja bo dow tage foji fu anzalahu allah jippini de do tasdiq alladhi bayna yadayhi khayre do de do gongdini defte artude de qur'an wari gongdini tawreta linjida oh de gongini tawreta jippinade do annabi musa de gongini linjila jippinade do annabi isa min al kutubi samawiyya de gongini defte jippide daga asaman bi an wafaqa ha de fotti be maji har ewna go do tawhidi dore wal habarati wal ikhbarati sadika e khabarji gongduli ko de wolwani do de wolwani bana defte taalide man de ko de bolwani nde do gongdini defte man defte jippinaade her asama do nde wari nde gongdini de wolwani halal haram nde wolwani kitaji dina nde wolwani kitaji kujeji kodiroje nde wolwani habarji gongdudi kujeji la raiba fihi isako wala nad min rabbil alamin la shakka wala miryata fi wala sako hermaji bi waccin min al wujuh be yeso fago e yeso fu bal huwa al haqqul yaqin ko nde wolwi do kanyum gonga labdo kayre man do tanzilun min rabbil alamin kayre do de jippinade daga jawmu tage foji kayre man jawm di jippinade daga jawmirawo bo allazi rabba jami'al khalqi bi ni'am kanko on mawnini tage foji fu be ne mamako wa min azam anwa'i tarbiyatihi don der ko burata mawnugo her tarbiya mako an anzala alayhim hadha alkitab alla jippini do meden de do deftere ngam taw biya do ruhiya don nafsiya don jotta to ruhiya ma ko nyameten jareten nabe man balli men gedirina to e ruhiya bo do bo qur'an ngam alla wi o tagi adama be dume be lesdi to nden kam bandu man tondu hoccan nyamdu maru halesdi kanjum ko en nyamata fu ha toy halis Allah tobna ndiyam an kam daga banandiye daga dume dume pastek daga marori daga dume daga na'i jaha nyamo ya kuje nyamen dodo je wurno go bandu bandu do nane ma halisdi du taga lesdi Allah hoci tagirindu du hoca alimang maru halisdi ruhu bo Allah wi nde o tagi adama wa nafafa fihi min ruhi Allah fufi herma ko ruhum mudu kanki kanyu boto dum hocan do ha Allah man dum hojata to ajidi banduma ajidi hanganto da banduma ma nyam kuje lesdi to ajidi hanganto da ruhuma bo jangu deftere Allah do kayre den noy gantoto hunde do
oh bana telephone yel ni to ngel décharge ke timilo dole sen janu charge ngel gorngel huwa to ayidi hakula Allah jangu deftere Allah to ayidi hambo ina banduma bo nyam aliwan jilesdi ngam banduma hocha gedal mudum ruhu bo hocha gedal mudum to kanjum do on kanjum hunde do kanjum jawmirawo yeta tanzilun min rabbil alamin rabbil alamin do kanko on wadi moggere do fu dedei no biiden do Allah o do o jippini qur'anu qur'anu do alladhi fihi mafarid diniya wa dunyawiya don herma alladhi fihi masalihukum kabe fihi masalihukum wato don maslahaji mabbe di dina e di dunya fu al muslimu do qur'anu do de do mobi ala makarimil akhlaq fago e wodugo gikkuji wa mahasinil amal e kude latide bodde nena kanjum biide to a jangi qur'anu do mara gikku bodu mara wato kude bodde ni on muri mata am yaqulun walla be do bi'a al mukaththibuna bihi fewnobe qur'anu do walla be do bi'a inadan wa bakyan ngab soinde jabgo gonga e betare walla be do bi'a iftarahu annabi ju on fewinde iftarahu muhammadun ala allah be bi'a annabi ju on wi aninde jawmirawo wahtalagahu kanko on kassinde kanko on ninnon wato deftini dewi kullahum bi'abe mudziman lahum bi shay'in aya alismina be be hunde in qadaru alayhi to be bawi dum na be bi an winde du umrube go hunde wore am kana madda'ahu to madda'ahu to be keban kambe dede ko be aji do wa illa kana qawluhum batila bi'abe to ni ba be bi qur'anu do an winde alismina do mabbe to ni be bawan kambe bona be bibbe adama be gadda bona mare bi'abe fatu bi suratin min misli na qur'anu chande be non bi min widu to ngadde bana surawol gotol min jami on bana qur'anu ngadde sey fatu bi suratin min misli ngadde surawol bana mare wa'u man istada'tum min dunillah jewne mo ngidon pat ha dunya do walla on amma ko luti jawmirawo kam in kuntum sadiqin to on lattake on gongube bi on nodde be yaman do yu'awinunakum be balla on ala idyani do waddugo bi suratin min mislihi be surawol gotol wa hadha muhal hunde de wadata be bawata ngam dum jamino be qur'anu fu be bawai dum jami asar suraji sappo be bawai nden dum jami be gadde surawol gotol be bawai walau kana mumkinan wondo to dum hebotono kam lada au qudratuhum azalika da be kabananno be kabana wawgo banniman wala ataw bi mislihi be gaddanno bo walakin lamma bana ajzuhum wakati de tampere mabbe wangi tabayyana annama qaluhu batil den kam laban yimbe ko be bido fewre la hadza lahu min al hujja ko be bido wala hujja hermadi de bi annabi jo on deftini de kanyum on wi to on bon bi be adama ba mako ngadde kawte bo on fumo ngadde to on bawan ngadde bo surawol gotol de be gaddai de kam pamen kadi de kam noy qur'anu kam dum deftere noy deftere Allah bandirabe amrugnul af kanko wakati man o silmaino o honni annabi jo meden o jummi o tawi musailamatul kazzab o wi mo yo dume jippina do goddo modon o wi surawol damgol alam takra kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yatal kaydahum fi tawlil wa arsala alayhim dayran ababi tarmihim bi jarati min sijil faja'alhum ka sidmatu soy musailama jodi jimmiti hanegi min fu surawol jippido am al filu mal filu tawilul usni nene o woni o ya safi sey o do wi mo amru ibn al-asi darini laari mo wala oy musailama ko gimmi wi guma mbolwen ko hawti en mi do honnimo ar honnimo amma hala wi go dum kam o wi do kam wala ko biida sakko ta hunde do ho na dum hawray sam oy mo suro on dammugon de o jangi o timmini ni musailama tu kazzab dimiti hore ne bi sedda
je hala uigo kanyum habdi ha wayla ha hunde kanjum ma ha o heba o klasa dum boddum wadaki sey amrun no lati mo abu ay to a mido mido honni mo an bo ado honni mo to en bolwan do hala kono kam bodden amma hala karo ko kabanta biida an bo qur'anu jippake do ma kam o fewre ay yo ndani qur'anu na hunde kadi ngielle qur'anu on goddo ananata arabiya ko kadi mo ananata wallahi to dum do janga handir nafsuma de ngam dum wolde allah handir nafsuma to dum do janga goddo do janga de bande jangirte do ande hore ma adum mata der banduma ton don ya wodi wolde medde nan go goddo do wolo banduma don jabana hama de do wolde allah na tambi a goddo jango wodo kanko asarni do ma de wolde do kayre asarnata do banduma ngam do dum wolde allah an bo ajiya do Allah kanjum amata do hunde do ho ha banduma amata tan amma anan sa bo ko wi'ete haton fere ngi goddo do jodi woyade woya ho dum sina wolde jawmirawo subhanahu wa ta'ala to kanjum wallazi hamalahum ala at-takdhib bil qur'an al-mustamir ala al-haqq andum ko eftini be pewni qur'anu bo de do mobi gonga allazi la haqqa fawqahu qur'anuka wala gonga buri wala gongani buri qur'anuka ko eftini be haa be pewni qur'anu do annahum lam yuhidu bihi ilma kambe do e pili andal mabbe filtaki be mare basira di ngala to basira wona be njodo be ndikita be pama ko dewi to be pamno ni kambe bo be nuddinan no lam yuhidu bihi ilma walau haadu bihi ilman wondo kambe do to be filtake wato be filtake andal mabbe filtake qur'anu do wa fahimuhu be paminde hatta fahmihi de deno haani be pamrano de la za'anu da be pan mabbe be lesanno la sa'anu bi tasdiqi bihi be pat mabbe be lesan be noy be gonginande wa kadhalika bannun ila al an ha hande lam ya'tihim ta'wiluhu alladhi wa'adahum an yunzila bihim al adab gam hajo gam ya'tihim waranaybe ta'wiluhu ta'wil qur'an alladhi wa'adahum ko jawmirawo jinani be an yanzila bihimul azab yangada jippoto do mabbe waya hillu bihimun nakal kal wato yangada tammi jippago do mabbe wa hadha at-takdhibu sadirun minhu mum dodo be pewni min jinx takdhibi min qablihim bana be pewni do nun artube be heferbe fu pewnube wali hadha qal kanjum jawmirawi kadhalika kadzaba alladhina min qablihim banni artube be bo pewnube annabo en mudum fanzur kayfa kana aqibatu adh-dhalimin jooda ren ndara ragare yimbe on majjube ko sargi be do be pewni qur'anu ta'wil man bo jipaki do mabbe na kambe da be do mbi'ayo ha to abe gonga kam wadule mi yanga da jipo do amin wada kaza to dum jipaki do ni kambe de be ngala hakkilo be ndara yo bana de kam na dum gonga jawmirawo bana de be do man gadi do non jawmirawo nilnodo nilabe ko arti kambe man be ngadi banni ragare man bo Allah halkibe beedo man be kalkina be kalkay to Abu Jahl en to ton be pewni be ngadi banni be kalki wa huwa al halak kan juuni halaku alladhi lam yubqi minhum ahada halaku man do luttayi der mabbe goto fal yahzar haula'i heferbe be bo be dento an yastamiru ala takdhibihim kambe bo be mbi ayo be dum bedi be do continue pewnugo mabbe to be do continue fewnu goro yangada man jippoto ba jippido beya ko sargi be fu be do ngada fitinaaji mabbe be kakkilanta ko jippina do mabbe be ngi ay bo yangada hebi be do on tan estibe to be la kero fa yahillu bihim yangada man jippoto do mabbe ma ahalla bil umamil mukaththibin de ko jippido ummatoje pewnude wal qurunil muhlikin gide zamanji artude halkube wa fi hadha dalilun ala wujubi tathbit fil umur do dalila hojju hollugo en kala hunde to wari do ta goddo yawo fewna habdana famgo hunde man na goddo wari o do wula mardo hakkilo kam to goddo ko moy o dari o do wula do ta yawdilu munya nana taw adikita bo anuma to hakkilo ma jabi dum fami dum hunde nafore ma jabi to atawi hunde man bo na dum nadum hunde gonga bo aati amma yibe fere do bi adama on be giata ko on man wolota hani bo ko wolwete
ta yauna goddo goddo a yauna to moni a sende ko o jogiro dum gonga nani on dum woni amma bibi adama goddo fer to o yauna ki goddo on ma fudi nan ha o dilli ngam o laari o do man yo kanko kam bi adama o yiyata na ko on man ko wiyata hani bo ko on man wiyata do kanjum hani yiego na goddo man bizzat ni on de to kanjum wa fi zalika dalilun dum hujja ala wujubi tasabbut kala hunde fu tasabbut habana tabiti go fil umur wa annahu la yanbaghi lil insan handa naybi adama an yubadira bil qabul bil qabul say aw raddihi wala jabugo wala lornugo ta yam anana tawon ba wadon noy to hunde man deede jabego a jaba to hunde deede inde lornego a lorna hanay goddo wada non qabla an yuhida bihi ilma taga ufiltaki be majum andal mako anana hunde kam bawo don a nastinande ha der hakkilo mada asako alara wa minhum don der mabbe man yu'minu bihi don der mabbe fere don nuddini qur'an man bil qur'an wa ma jaa bihi dum ko de waddi wa minhum don der mabbe hefere der himbe man do man la yu'minu bihi wa fere bon nuddinta qur'an man allahi wa rabbuka a'lamu bil mufsidin jawma kanko burata andugo be en woni wonnobe be en woni wonnitibe wonnitibe bedo wa humul ladina la yu'minuna bihi ala wajhi zulm kambe ben woni be nuddinta qur'an do toñange wal inadi e soyende jabugo kanjo e dundara ko wal fasadi e bononda fayujazihim otammi yobgobe ala fasadihim do bononda mabbe bi ashaddil azab be ko burata satugo yengada jawmirawi ata annabijo mum wa in kadzabuka to be pewnima ya muhammad fastamir ala da'watika an kam beda do da'o mada to be pewnima continue wadgo da'uma tafalbe walaysa alayka min hisabihim min shay wala do mada kita mabbe na do ma woni wama min hisabika alayhim min shay an bo kita ma wala do mabbe kambe ma kita mabbe wala do ma an bo kita ma wala do mabbe an kam min nelima andinaabe tan li kulli na'mal kala ko moy fudo modi dum mari kugal mum bi abe faqulli amali min kugal am wodani am walakum amalukum onum bo kugal mon do wodani on antum bari'una mimma a'mal onum ma on bari'be ko kuwanmi larnay on wa ana bari'um mimma ta'malun min bo mi bari'do dum ko kuwaton larnay am kama qala ta'ala man amila salihan fali nafsihi ko moy huwi bondal gam hore mako wa man asaa fa 'alayha to goddo niddini bo do hore mo kanyum woni jamtetelo wa minhum man yastami'una ilayk afa anta tusmi'u summa walau kanu la ya'qilun wa minhum man yanzuru ilayk afa anta tahdi al-'umya walau kanu la yubsirun inna allaha la yuzlimu an-nasa shay'an walakinna an-nasa anfusahum yuzlimun yubir ta'ala jawmirawdo andina an babil mukaththibina lirrasul yoga pewnande annabijo do walima jaa bihi bedo pewna annabijo bedo pewna ko waddi wa anna minhum andudon der mabbe man yastami'una ila annabidun wa fere don kedito annabijo waqta qira'atihi lilwahyi to odo janga wahyu to odo janga qur'anu do be kedito la ala wajhil istirsal to be nangam habe kandito la ala wajhil istirsal nangam be kandito bal ala wajhi tafarruji wat takdhibi wa taballubil atharat kambe do kedodo ngam be darani non tan kani woni tafarruj bana awurtake banni awurtake anganta andara kujeji nin non tan amma na hapaleda hauna na to adum mari haje hunde kam na awartiran hakkilo ma be berde ma fuwa mare apama amma to hunde on ngam ha darani non do awartiran hakkilo mana jotta anasti mota ay wanti ander yawnde do nin non fotan be goddo on nasti o yidi ha o yaha sare goddo o yidi jango bo lortona ngam e yali fu se o lara plaque o lara do entre do to mi tokka ken wadi ngam o yidi
to be jari modo o yidi o loro ha amma wai anasti mota ni no ayidi largo wuro do be ngal be calna gal do e tasrundu do ni ni wodi ko kakkilantana inde tan to kambe do to be don wobe fere do be don nana qur'anu do naje ha be kandito nani ma wari ni non tan dum dum be donna ngam ha be pewna ngam ha be bo be ngi a asarat to wodi perge wa hadha al-istima ghayru nafi'in hedi ta godo nafata wala mujdin wala kun nafata ala ala ahli al-khair do yimbe khair koko la jarama in sudda alayhimul babu tawfiq ko wadi do be do man do sudda ma damugal gal khair ngam de do jango de do be ngadata hakkilo mabbe mangam habe kebabe kandito kanju wa hurimu min fa'idatil istima be karmina fa'ida hedi tago ha kebitoda nafedo ngarabe anni ado jodi bernde ma do wondi be man nuppi ma do wondi be man do to anani wodi ko lutirta wodi ko battiditta do mala wari hadha qal kanjum jawmirawo wi afa anta tusmi'u summa kadi anan nan goddo fahona walau kanu la yaqiluna ko be ngala hakkilo funa wa hadha al istifham bi mana nafyu al mutaqarrib oh ngam on wawata nan nugo fa e goddo mo wala hakkilo ay la tusmi'u summa aw wawata nan nugo goddo fa allazi la yasma'u al qawla munanata walde dum ka sai allah on yetti dum walau jarat bihi ko dum doggi do mun wa khususan in kana aqluhum ma'duman sakkon tamato be ngala hakkilo fa idha kana min al muhali isma'u sum tulattake wadata ko sam nannugo goddo pahu kam wadata ko allazi la yaqilu wala hakkilu ka wadata ko dum nannamo lil kalami wolde fa haula al mukaththibun bedo fewnobe do kadhalika mumtani al isma'i iyahum non non fa wadgo be nana do do kam hunde de wadata dum nannabe isma'an yantafi'una bihi nango mobe pam be naftorto be murum do on wadata na be nanata amma be kandidata ko be majum ngam allah kaybe dum kanjuka seto allah yedi dum goddo wa amma sama'il hujja amma nango ngam ha hujja hoda do mabbe faqad sami'u ma taqumu alaihim bihil hujjatu hujjatullahi albaligha hakika be nani deidei ko ukkoto do mabbe hujja jawmirawo kewto hada do man do hada tariqun azim min turuqil ilmi do dum lawol mangol faago e lawol ande gadin sudda alayhim kangol man do ngol mabbama do mabbe ro ngam ha goddo nana fama do feeto wardi be noppi mako e hakkilo mako kambe do noppi man do dum inde tan berde bo inde tan be ngara be jodo hunde man do be galda be mare inde tan amma dum be nana man do lettake hujja do mabbe o be bi'an be nanayna be bi'an ne laado warayna be bi'an be nanay qur'anuna be nan be jitta kam handita go non be kanditaaki wa huwa dariqun nazar kanjum woni yo lawol ngol largo fa qala wa minhum man yanzuru ilayka to kam na en dari je noppi to wa minhum don der mabbe man yanzuru ilayka on mo yi'ete fala yufiduhum an-nadhru ilayka largo ma do nafatabe ngam hani no kambe do be ngi e andi annabijo be ngi be mo e andi sifa mako e andiraay mo fewre hani do man do noy be jaba wala sabru ahwalika sabb shay'an hani ko do wada sabru sabru do kanjum goddo on a mofta awsaf kuje fu bana goddo on a yidi ha binda deftere jotta ko a yiɗi wolugo haala nagardam a hocca deftere nde ko woloni haala nagardam a maɓɓita nde bo a maɓɓita a jannga fuu a loro a resima winda ko marɗa haaje ɗo ɓe mbiyata astapu o kamɓe ɗo deidei ko ɓe jooɗi be annabijo be hakkiloji maɓɓe ɗo na wawan ɓe hakkilo man ɗo ngo moɓana ɓe ngo heptina ɓe yo o kam o wiya o fewata nan noon abou diali wadunoɓe goɗɗo na goɗɗo on jamimo wimoyo jotta ɗo abou diali no mbiɗa hala muhammadu ɗo oyi goɗɗo on mo fewa en wakkati o pamaro nden hannde o mawɗo on fewana goɗɗo mo fewanayi goɗɗo nden o fewana allah na so oyimo e noyi abalhakam mbiɗa noon oyi aha minen be banu hashim ɓe ñamni min ñamni
be jippini hobbe min jippini be gadi ni min gadi min pot potindiri ha min poti kalkal hande be bi annabi jo wurtake ha mabbe min bo to min gurtinta annabi jo wallahi min minuddintamo mi accata bo fewnugo mum nayi a sai kanko kam na o anda na o jabai afamidu kadu fa innahum la yukadhibunaka nano allahi be pewnaima kambe kam bali kambe wanda kam ayaji allah won be pewnata latta go annabi jo do do woni hunde do na goddo fere be patte andi be parmi muhammadul amin be biatam no nani on o nganyaandi tan tokkanago gidaabe dum woni non non to do nde allah wolwani hala wato noppi do bo wolwani hala noy gidde o bi adama to be nananno ko be nani ko jippina har wahiro wawan be kandi toro be mulu walla bo kambe ben do ko be andi ha dow ngendam annabi jodo kanjum man bo hani kanjum bo heybe kandi torobe maji fa kama annaka la tahdil bana ay handi jitta goddo biiden yo bumdo do walaw kanu yufsirun ko be latti kambe man do be do ngi'a fa kazalika la tahdi haulai wa ta handi jiggo be do fa iza fasatat uquluhum de hakkiloji mabbe bonnake wa asma'uhum noppi mabbe bonnake wa absaruhum gidde mabbe fu bonnake allati hiya turuqul musila ila al-ilm ngam kuje tati do kanje jarta bi adama her andal biiden yo noppi hakkilo be gite kuje tati do goddo on wari nabe noppi be keditito to awari jangugo nabe gidde dardata e bo noy hakkilo kanyum nangata ko be biima to kuje man tati be panmaje bo fu ndade be don mari de amma kuje man do bote maje wala awa sabo wadugo be man be hundo beedo man do te de lattake hakkiloji mabbe bonnake narrude mabbe bonnake kidde mabbe bonnake allati hiya turuqul musila ila al-ilm kanjum yarta bi adama her andal wa ma'rifatul haqa'iq andugo bo haqiqa fa ayna tariqul musilu lahum ila al-haq eto lawol gole kadi bo tammi yarugo be her gonga do wa dalla qawluhu wa minhum man yanzuru ilaik don der mabbe wa fere dongi e al-aya أن النظرة إلى حالة النبي بنبينا ولنكو واتمن بدار ياكي جي النبي جمان وهديه إكان دماكو وأهلاكه إجيكو ماكو وأعماله إكود ماكو وما يدعو إليه إكو ندة هرمود من أعظم الأدلة كان جمدو لم كجة على سئيه دو غنغاكو ماكو وسيخة ما جاء به لم كان جمدو لم ولا إن صحابك ودي وانه يكفي البصير الى غيره من الادله او تعالاري دو من دو لارغو تنما جما هي ان بي ادم ادله تو انجي النبي جو دي دي دانو واي دانو واي دو صفاجي ما كما هولي نا سيتو الور تاكي غال غو فيري وقولي كونغول ماكو وقولي ان الله لا يظلم الناس جو ميراو او توغنتا كو ييمبي فلا يزيد في سيئاتهم وبستتا كلود مبه ولا ينقص من حسناتهم وبستتا بود مبه ولكن الناس انفسهم يسلمون سكايم اون توني توكو امودو يجيهم الحق فلا يقبلونه ني اون بي توني توكو امادما غونغا ورانا بي بي جاباتا دوم فيعاقبهم الله جميراو ينجتا بي بعد ذلك باو ماجوم دو bi dabbi gulubihim jawmirawo mabba berde mabbe jawmirawo do wato wulwana beya lattibe be nanataabe ngi'ataabe kakkiltaado na Allah tonyibe kambe ben dabbiyaaji mabbe kalludi de be latti hallende mabbe do kayre wari mabbi basira mabbe wal hamu ala asma'ihim wa absarihim kanjum on wadi yo sababu dum mabbi narude mabbe gidde mabbe o ni ngam goddo on to o do huwa kallude kanjum man do haa dum yaadu mabba mo dume basira bisbi wa yawma yahsuruhum ka'an lam yalbasu illa sa'atan minan nahari yata'arafuna baynahum qad khasira alladhina kazzabu bi liqa'i illahi wa ma kanu muhtadin
yuhubir ta'ala jamira wa annina hado ala sur'ati inqibai dunya her yawgoti mogo dunya dunya wala non do foti bandirabe wa anna allaha andu jamira wa idha hasara an-nas to mobi himbe fu wa jama'ahum li yawmi la rayba fi to mobi be her nyalde on de se ko wala na dum ka annahum ma labisu illa sa'atan min an-nahar min nahar bana njodaki sei wakati yel her nyarawma non woni to goddo on to soggama o yi lahira o yi an yo dunya do wala ko o jodi sei wakati yel pamare wa ka'annahu ma marra alaihim na'im wala bus abima yo bana ya laide nema o je laide bo sadduma wa hum yata'arafuna bainahum ka halihim fi dunya halahira mandu bedo anditra ni bedo to goddo yi goddo o andan do baba mako do dada mako do wayne nakan jo woni yawma yafirul mar'u min akhi wa ummihi wa abi wa zahibati wa banina wabtan do bi ko do debbo mako do komoy fu goddo do dogga dum ngam tata on man nange jame hakke mudum sey to goddo yi komoy fu no no timindiri be problem mudum taw fa fi hadha al-yawm yarbahu al-muttaqun nyalaw mare man do nden hulobe Allah kam kebata riba nyande dalgal wa yasaru alladhina kadhabu bi liqa'i Allah nyande man rusoto fewnu be portal jawmirawo ko moy fewni portan be jawmirawo nyande man be rusoto wa siratal mustaqim kambe do be lattaki kambe do be kanditi to fago e lawol booti ngol waddinil qawim be lataki be kanditi to fago e dina booti kam haysu fatatumun na'im wakati de neema fatori be wastahaqqu dukhul an-nar be kenani bo nastugo yite kambe do ni onde deno do bismillah wa imma nuriyannaka ba'dal ladina na'iduhum aw natawaffayannaka fa ilayna marji'uhum أو نتوفينك فإلينا مرجعهم ثم الله شهيد على ما يفعلون جومي راوي أتى النبي جومم لا تحزن أيها الرسول على هؤلاء المكذبين تاتا سنة دو بيرو فيو نو بيرو تاتا ممت ولا تستأجل لهم تا ياوان إيه فإنهم لا بد أن يصيبهم الذي نعدهم من الأبر دولي ko min inani be yangada do kaybande imma fi dunya walla her dunya fatarahu bi aynayka ngi'a dum be gidde ma wa taqarrab bi nafsuka no nafsuma wato de itrabe majum wa imma fil akhirati walla har lahira badal wafa baw mayde min jangita be kam imma min jangita be daga ha dunya ngi'a dum berde ba de itrabe man walla bo min acca be ha lahira min jangita be fa inna marji'ahum ila Allah fa inna marji'ahum ila Allah wartirde mabbe ka her Allah be ndadata wa sayunabbi'uhum bima kanu ya'malun jawmirawo tammi andin gobe ko be kuwata ahsahu Allahu wa nasu jawmirawo kam dum mobta ko be kuwata fu kambe be ngejjiti wallahu ala kulli shay'in shahid jawmirawo do kala hunde fu o do andi dum fihi her don do fihi alwa'idu shadidu lahum do dum kalta do mabbe kala ko be kuwata fu Allah do andi dum andi dum do yaldiri wa tasliyatu rasul do do dum munyitin ko annabi jo meden allazi kadzabahu qaumuhu wa anaduhu do munyitin ko annabi jo meden mo yimbe mudum pewni dum ndundarni do mudum bismillah wa likulli ummati rasul فَإِذَا جَاءَ رَسُولُهُمْ قُضِيَ بَيْنَهُمْ بِالْقِسْطِ وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ وَيَقُولُونَ مَتَى هَذَا الْوَعْدُ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ قُل لَّا أَمْلِكُ لِنَفْسِي ضَرًّا وَلَا نَفْعًا إِلَّا مَا شَاءَ اللَّهُ لِكُلِّ أُمَّةٍ أَجَلٌ فَإِذَا جَاءَ أَجَلُهُمْ فَلَا يَسْتَأْخِرُونَ سَاعَةً وَلَا يَسْتَقْدِمُونَ يَقُولُ تَعَالَى جَوْمِرَاوُ دُوِي أَوَلِكُلِّ أُمَّةٍ رَسُولٌ كَلَّا أُمَّةٌ وَرَفُ
jawmirawo neɗɗo nelaaɗo to muɗum minal umamil maadiya iggoye ummatooje artuɗe ɗo wali kulli ummatin woodani kala ummatoore minal umamil maadiya iggoye ummatooje artuɗe ɗo rasul nelaaɗo yaɗɗuhum ɗo noddaɓe ila tawhid dow tawhiidi wa diinihi e diina makko fa ida jaahum to rasuluhum to nelaaɗo maɓɓe warani ɓe bil ayati be ayaje saddakatuhu baduhum yoga maɓɓe gonɗina wa kadabahu l aharun woɗɗo feere bo noyi pewna ni on ummatooji caaliiɗe fuu noon to allah neli annabijo ni a tawa woɗɗo feere nuɗɗina mo woɗɗo feere bo pewna mo fa yadbi llahu baynahum bil ismi jawmirawo hiito hakkunde maɓɓe ɓe aadilaako bin najati l muminin allah hisna mumine en wa ihlaki l mukadibin o halka bo yimɓe fewnuɓe wa hum la yuslamuna ɓe tooñataake allah tooñataako ɓe o tooñataako ɓe bi an yu'azzabu qabla irsali rusul no allah yangita ɓe daga o nela e nelaaɓe kay o waɗa sabani se o nela nelaaɗo o darna dow maɓɓe hujja to ɓe cali nder o hakka ɓe wo bayanil hujja o nela nelaaɗo nelaaɓe man bo darna hujja dow ɓeeɗo man aw yu'azzabu kadi ɓe ngayri jurmihim walla bo ngam allah tooñataako o yangitaɓe ɓe tana aybe maɓɓe ɗo kam noon kam waɗata fal yahdari l mukadibuna laka fewnanɓe maɗo ɓe ndeento min mushahabati l umamil muhlakin ɓe ndeento watowtaɓe nanndita be ummatooje kalkaaɗe fayahillu bihim sakkonta do'o dow maɓɓe ma halla be ulaa'ika ko yani dow ɓeya wala yastabi'u l uquba tata bo ɓe neɓtina yangada na noon ɓe mbiyata nde yangada man warata nde yangada warata na ɓe ɗon neɓtina wa yaquluna ɓe mbiya mata hadal wa'du in kuntum sadiqin ndey ƴina a wimin yo tomin geddi allah yangada jippoto ɗo ndenga warata to aɗon mari gonga noon ɓe mbiyata ndenga warata to on ɗon mari gonga fa inna hada zulmun minhum ɗo ɗum toñange daga maɓɓe haysu ɗalabuhu min annabiyi wakkadde ɓe ƴami yangada daga annabijo ha annabijo kañum mari yangada na allah mari yangada fa innahu laysa lahu min amri chey annabijo ka wala ko mari wa innama alayhi l balaq ko woni dow maako kam yettingo nelal walbayanu linnasi e wanginango yimɓe wa amma hisabuhum amma kiita maɓɓe fa inzalu l adabe alayhim e jippingo yangada dow maɓɓe ɗoka famin allahi taala daga jawmirawo yanzilu alayhim jawmirawo jippina dow maɓɓe ida jaa al ajalu to wakkati man waɗi alladi ajjalahu fihi mo allah waɗi wakkati muɗum wal waktu alladi qaddarahu fihi e wakkati nde jawmirawo waɗi ndande ɗum jippoto almuwafiqu li hikmatihi l ilahiya deydei ko yaadata be hikima jawmirawo sey nde allah yiɗi nden yangada jippoto fa ida jaa dalika l waktu to wakkati man to waɗi la yastakhiruna sa'atan ɓe muñantake wakkati yelni wala yastaqdimun eɓe jangititake bo daga yangada man waɗay falyahdari l mukadibun min istijal yimɓe fewnanɓe ɗo ɓe ndayto ɓe ndento iggo e yawnugo yangada man fa innahum mustajiluna bi adabillahi kamɓe ɗo ɓeɗo jawna yangada allah ɓeɗo mbiya ndeka warata nde yangada man ndega warata alladi ida nazala to yangada man jippake la yaruddu basuhu anil qawmi l mujrimin jawmirawo ɗo o lornata yangada mako dow yimɓe on tooñi ɓe wali hada qal kanjum jawmirawo wi قل أرأيتم إن أتاكم عذابه بياتا أو نهارا ماذا يستعجل منه المجرمون أثم إذا ما وقع آمنتم به الآن وقد كنتم به تستعجلون ثم قيل للذين ظلموا ذوقوا عذاب الخلد هل تجزون إلا بما كنتم تكسبون يقول تعالى جومي راول فيها قل أرأيتم كل إدم له إن أتاكم عذاب الله بياتا تينقد ألا ورنئ
wakkati el jemma wakta nawmikum wakkati do yidi modon bil layli be jemma aw naharan walla bo yangada man kawareni on nange fi wakti ghaflatikum wakkati on di cugli on don gada sungullaji modon maza yasta'jilu minhul mujrimun edume toñi be do dume be jawnata ayyu bisharatin ista'jalu biha dum dume seyo tume hunde seyninde de be jawata wa ayyu iqabin moyangada ibtadaruha mo be jawani na wala hunde seyninde masa kunde be jawata yangada kam to yangada warani be wawan wargo jemma wawan wargo nangi asamma idha ma waqa amantum kadi seyto yangada man to ga jippake on bi on nuddinina fa innahu la yanfa'ul imanu hina hululi adhabillah imanaku nafata wakati to yangada jippake fir'auna nanonna nde o wi o nuddini be bimo al'ana waqad asayta min qabl jotta on biata anuddina ngedda allah hakika a yeddino ko arti to ni wakati yangada jippake kam wargo wi ayonoi mi nuddini nafata wayuqalu lahum tawbihan bu wiabe yo telore wa itaban fi tilka alhalihi wakati majum allati za'amu annahum yu'minun to be aaji be bi be do nuddini be bi abe al'ana tu'minuna jotta on bi on nuddinan fi hali shiddati wal mashaqqa wakati sadarma fa iza waqa al'azabu to yangada to ukake la yanfa'u nafsan imanuha wakati man kam nafsu fu imanakum mudum nafata dum kama qala ta'ala bani jawmirau wino an fir'auna wino fir'auna lamma atrakahu ngaradu wakati nde ya nde yolego wakati man do wato man hewtimo o yolama qala wi amantu minuddini annahu la ilaha illa alladhi amadat bihi banu isra'il minuddini wala dewetedo seymo bani isra'il en mo be nuddini wa ana minal muslimin o yikan ko don der julbe wa annahu yuqalu lahu bi ammu al ana jotana wa qad asaita qablu hakika ayeddino ko arti wa kunta minal mufsidin allatake der wonno yimbe on wato allatake der wonno be no wa qala ta'ala jawmirawi falam yakun yanfa'uhum imanuhum imanakum de nafatabe lamma ra'aw ba'sana wakati de be ngi yangada amin kam to dum yi yangada nafatabe allawi sunnatullahi dum sunna allah allati qad khalat fi ibadihi ni on hodi harjiabe makko sunna allah bani to yangada jippake kam goddo man to yimbe bi nuddini nafata sey yimbe mojo sey yimbe annabi yunus o kambe kam nafi be debi ngi alamaji be tuubi le jabani bi wa qala ha huna asamma idha ma waqa'a tum ukake on bi on amantum bi al'ana tabda'una al-iman jotta on bi on ton ajan imanaku waqad kuntum bi tasta'jilun hakika bo wonno njawa on bi o yanga de manga jippole nga jippo fa hadha ma amilat aydikum dodo dum ko juude mon kuwi dum ko kudon wamasta'jaltum bihi kanjum on jawanno on bi yanga de man jippole law thumma qila lil ladzina zalamu hoti dum bi aben toñi be hina yufuna amalahum yawmal qiyamah nyande be potta be kuude mabbe nyande dalgal be bi abe bugu azaban khuldi mette yanga da kadumaki al azab allazi takhluduna fihi yangada on ka on dumoto der mudum wala yaftaru ankum sa'a on cedata be yangada man ko wakati yel ko sa'ay hal tujzauna illa ma kuntum taksibun yeli ka wodi ko on mettoto nawdum do seydum ko latti don ko pagiti to don min al kufri daga keferaku wat takzibi e fewnugo wal ma'asi e gedde ko kuwoton do kanjum um yobiyo ويستنبئونك أحق هو قل إي وربي إنه لحق وما أنتم بمعجزين ولو أن لكل نفس ظلمت ما في الأرض لافتدت به وأسر الندامة لما رأوا العذاب
وقضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون. ألا إن لله ما في السماوات والأرض ألا إن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون. هو يحيي ويميت وإليه ترجعون. يقول تعالى جميرا أروي لنبيه أروي النبي جماكو ويستنبئونك أحق هو كريب يمي يدون قنقنا يستعبرك المكذبون على وجه التأنت والإناث فهو بيرو بنغرا بيرو جامي دوبو جيا دو تأنت نا غام هابي جبا والإناث يدون دراكو لا على وجه التبيين والاسترشاد نا بيرو جاما غام بانغينا نا بي هابي كانديتو لا بنبي حق هو درغال دو دوم غونغا بو اي اصحيح حشر العباد nyande kogu dum moftaji yabe fu dum jamado dum gongana wa ba'suhum ba'da mautihim li yawmil ma'ad yummin gobe bawo may go mabbe do na en bi surawul makkin kewol kambe bo be jabaay goddo to may yummin tedo to be garabe jama dum gongana wal jazaa'il ibad bi a'malihim dum yoba wato jiyabe be kude mudum ko moy ko huwi ina khairan fa khairun to goddo huwi hayru ma tawa hayru wa in sharran fa sharrun to huwi sharru bo sharru dum gongana jawmirawi kullahum muksiman ala sihatihi wibe kunoda bo do gongdu goman mustadillan alayhi bi dalilin wadihin wa burhan adallidoro do majum do be dalila lato e be hujja biya i wa rabbi innahu lahaq o wallahi dum gonga lamir yata fihi sek wala hermaju wala shubhata ta'tabihi ولا شبه هرماجو وما انتم بمعجزين اندرتا الله وما انتم بمعجزين لله اندرتا الله ان يبعثكم نوجو من عنده ودان اوه نون بابي منون كما بدا خلقكم بنا افدي تقدمون انغلانو ولم تكونوا شيئا انغلانو سم كذلك يؤيدكم مره اخرى بني اورتران ان مرار اون دفير ليجازيكم باعمالكم غم يوبا اون بكودي مودو wa in kanat al qiyamatu to lattake dargal man nga darake nyande dargal to ngal darake do law anna li kulli nafsin zalamat wondo to wodani kala yonki fu tonyiki tonyoriki bil kufri be keferaku wal maasi e gedde wondo yonki man do mari jami'a ma fil ardi wondo to yonki man do mari ku kala ko woni har lesdi do pat riskuji do min zahabin daga chardi daga kanyeri kadi wa fiddatin e chardi wa ngayri ma e tanamudum laftadat bihi min azabillah ga sottoto be maji goddo mara dunya do fu to yiyanga da Allah be biama waddu dunya man fu hakisa o hokkan laftadat bihi ga sottoto be maji min azabillah laftadat bihi lama nafa'aha zalika amma dum nafata nyande ban dum kan jabataake naga dunya jawdin toy nafata dunya don gokkata sadaka don zakkata don ballata tampu do don kuwata bodde don kuwata ni ama laira nafana wa innama an naf'u wad darru was sawabu wal ikab ko nafata e ko torrata e ko hokkata bi adama mbadjari e ko wadata goddo yangite do fu alal a'malis salihah was sayyi'ah do kuude bodde e kallude daga dunya to a huwi bodde ma kanjum on nafata kanjum hokkata mbar jari e to goddo huwi kallungal bo kanjum torrata kanjum wadata yangada jawmirawi wa asarrun nadama wa asarru ay alladina zalamu to nyibe do wato be cirru an nadamata minsa be miccito lamma ra'u al-azaba wakati ndabe ngi yangada kambe man do nadim kambe man do ala ma qaddamu do ko be ardini wala tahina manaf jotta do na wakati kindam
kingdom lo daga dunya do wakati do du wala ta jotta do hina manas na wakati kingdom wagudiya bainahum bil haqq dum yito hakunde mabbe be gonga al atlu tam adila kutimidi do alladhi la zulma wala jawra fihi wala to nyange herma herro kure man bi waccin min al wuju be waccu fago e waccu jifu kadi ala nanu fam inna lillahi ma fi samawati wal ardh jomirawo do kanko on mari asaman be lesifu yahkumu fihim bi hukmihi dini wal qatri jomirawo do hito hakkunde mabbe jomirawo do hito be kita mako kadina e be hoddirore wa sayahkumu fihim bi hukmihi al jazai odo kito bo do mabbe kita kanjobdi wali hadha qal kanjum jomirawi ala inna wa'da allahi haqq andu ina allakam dum gonga walakinna aktharuhum la ya'lamun amma sakai burnal mabbe fu anda nangam be anda man wadi be do tusti do ngedda wali zalika ngam kanjum wadi la yasta'iduna liqa illa kambe do be taskitanaki puttal be jomirawo bal rubbama lam yu'minu bihi kai yama wakati fere be nuddi tamo masam wakati tawatara alayhi aladillatu qatiyya hakikatu hala alla do hujjaji labdi labdi gardi di kolli en do alla don alla do en pottande mako nyande dargal wal barahin annakliyati alaqliya e hujjaji bo waddi hujjaji do kebadi daga defte mako e de hakkilo bo nangal ngam jawmirawo o huwa yuhyi wa yumitu kanko on yednata kanko maynata huwa almutasarrifu bil ihya'i wal imatati kanko on frilista be yednugo e maynugo do wasa'iril alwa'i tadabir e luttudum dawrugo fu kanko on dawrata yakeji fu la sharika lahu fi zalika wala goddum o hawti her frilisirgo har dunya do ko o yidi wa ilayhi turja'una yawmal qiyamah har mako bo on kuchata nyande dangal on lortoto fayujazikum bi a'malikum o yoba on be kude mon khayraha wa sharraha o yoba on daga hayru ko kudon be sharfu bismillah ya ayyuhan nas qad ja'at موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون يقول تعالى جميرا ودوي امرانغي بالليل حلقي ورسولنا تقلي ورسولنا بفي اقبالي على هذا الكتاب الكريم يمبي كوتي تنا دفترين ديد وتدون دي جنجين قرآن وكبين فامغو كونير ماري كوتي نير ودو سولنا ان بذكر اوصافه الحسنه بذكر اوصافه نعم حسنه ضروريه للعباد ودنا ان صفه ما ر بود صفاج ما ر بود لرورن كيجو بو هر زيابه صفاج لاتي دي بودي دي صفاج مان دو ام لرورا بو هر ميدن ان زيابه دوله كوموي حبدا جانغا فاما غام handito faqala ya ayyuhan nas ya ononibe qad ja'akum mau'izatun min rabbikum hakika wazu warani on daga jawmirawo modo qur'an warani on wazu daga jawmirawo modo ta'izukum warani on deftere ndedo ndedo wazu on wazu man wa tunzirukum min al a'mal al mujibati li sukhdillah dum ndedo kulnira on be kude latide tikinoje jawmirawo al-muqtadiyatu lil-iqab kude on gadoje dum yangita goddo ha qur'anu ndedo hulna en accen kala ko wadata dum yangita en fu wa tuhadhirukum anha ndedo rentina en wazuji man do
idon dentina en ko nandi e bolwa dum do bi bayani asari ha be wanginan go en batte man wa mafasidaha e bonon daji man kayre qur'anu do wasifa'un dum nyawndi gulima fi sudur dum ko ni herbebe bi adama wa huwa hadha alquran ndedo qur'anu do sifa'un dum nyawndigu lima fi suduri ko woni her berde min al amradi shahwati as-sadirati an anil inqiyadi li sharri kayre mande nyawndore nyawdi gondi her berde ibgo e shahwat sunoji garoji sunoji man do bi ngada bi kada bi adama do tanago sharia kany woni anil inqiyadi li sharri goddo tokkano gidaade luta sharia wa amradi shubahatil qadiha e nyawji goddi fere bo di shubha kanji bo ayboji fi ilmi al yaqin to andal gal yakki kinare ngam to goddo jangi itti wato man yo gidaade mu dum yara dum ha yakki kinare o hebta yo Allah do odon fa inna ma fihi dum andu dum ko woni her qur'anu min al mawa'is ibgo e wazuji wattarngibi e solnugo solna bibbe adama do hugo kugal bongal wattarhibi e hulnugo yimbe do hugo kugal kallungal wal wa'di e jinanago yimbe to on kuwi kaza min gokkan on kaza wal wa'idi e kalta to on geddi Allah bo nda yanga da kaza hewtoto do dum don ha der qur'anu mimma yujibu lil abdi dum ko wajibanta be maccuro ar-ragbatu war-rahbatu goddo solana hayruji gondi her Allah e o hula bo yanga da ka jawmirawo rentini mo wa idha wujidat fihi ar-ragbatu fil hayri to bi adama har nafsu mako hebi solan go hayru war rahbatu an sharri o hultori bo sharru wa namata didi ro fu di pesgake ala takarruri ma yuradu ilayha dede ko lortoto do ko yida hermajum min ma'anil qur'an dede ko qur'an do solnamo do hayru don rentinamo sharru do man o fami dum do tokki har mako aw jaba zalika taqdimu muradallahi ala muradin nafsi jotta kam wajibinan mo o ardina ko Allah yidi do ko nafsu mako yidi hala sunoji nafsu mako ko nafsu mako umrata mo kam do kam wonde tabe mu wasara o larto kanko do ma yurdillahu ahabbu ila al-abdi wartayo ko yerdinta Allah do adama buri yiggo min shahwati nafsihi do ko nafsu mako ko yidi to nda ko Allah yidi kam ngam hunde nafsu mako yidi defu oho wato o acca ngam mojo ngam Allah wa kadhalika ma fihi min al-barahin wal adillati allati sarrafaha Allah ghaya at-tasrif nun ko woni har qur'an daga hujjaji be dalilaji di Allah wanginani en ngayata tasrif wanginani dum wato kempe wa bayyanaha ahsan al bayan o wanginani en kempe har wangingo do bo man mimma yazul shubha te de ko ittata wato shubha ngam yibe don mari problem ngi a goddo on jottani nafsu mako wiyamo kaza kaza wa kazer ha dum jamay moy Allah bo motagi dum dey non do kanjum be dum beto sirful iman to seydanu lari a don rewa do sengel wadda ngel poser question ji question hangel wadde do ya so kaka hey do ka wala ka ngaduda ko wadi ngam ko anduden tasalsul ne no ngiya ampuldu to adilli a yahan tawayo premier jo goddo fuddi e bantugo ampuldu tangi eten dunya fu don nafa dum do to baawo mako goddo fere wala e to do boni on dunya do njaha to ayidi ni hangara to ayottake Allah do baawo mako wala goddo fere non annabo en fi bi non fu yake ni هو الاول والاخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم كو غدو اون ادو سوكلاني دينا دو كوندي سيدان واران بوزي كيسيون دو كانجوم سيرفول ايمان بي بيتا دو نجل ورا نجل وي هانجل كوين سي او ني اون دي دي نووني صبح جي دو كا فو جينجل وادي دو كا بات جيل تاوا دو كا بات ا جاتاكي بويما ان كا هانجو تو دو حياتين جوتا كام بروبليم ما كام دو كوغال ما اما نا حال الله دون الله ولا na hala dargal dunna dargal wala do na don jottaka an on tan do ayottake noy yakin
subah jido fu alqadiyati fil haqqi do kam pat qur'an wari yakkakelum wa yasilu bihi alqalb do yara bernde bi adama ila a'la darajati yaqin ha goddo ya tempe ha yakkinare wa idha sahha alqalbu min maradisi to bernde goddo yambiti fago e nyewu mudum nyewji do pucu pucu do ka pat Allah salini mudum imana kuma ko yottake ha yottake yaqin wa rafala fi afwabil afiya ketakam warta joy o do feeti der kolte de kisdam o o don noy jottakam deede ko ko kujeji ko deranzata do fu Allah yottima kanji kam asalakeri jottakam dume silander koltal peeti ngal ngal kisdam o woni der mum dume jotta kam to warti banido tabi ahul jawarihu kullu terde mako fu tokko kadi am kanko odon Allah famni mo dina ha o yottake odon yagin o andi jawmirawo on kala ko yifu o andi jotta kam terde mako bo dowto dowtano ko Allah man ko o wi fa innahu tasikhu bi salahihi andu to nafsu bi adama to sahate to tokkake qur'anu be majum terde man boode cha horto terde bi adama wa tafsudu bi fasadihi bi adama do wonni to be wonna go dume oho to terde man to de bonnake to bi adama yottake yaqin do ngi a o do wakke wala hunde do kanjum jawmirawo qur'anu do wahudan de kayre do de kanda wa rahmatun edum endam dum hinnay lil mu'minina fago e mu'minin fal huda kanda do huwa al ilmu bil haqqi wal amali bihi andugo gonga hutinda gonga kanji woni kanda a anda gonga a hutinda gonga an ka a handi take war rahmatu ko woni hinnay bo hiya ma yahsulu min al khair wal ihsan to a andi gonga a hutindi gonga ko kebata recompense man kanji woni hinnay ta huwi dum ko hebete fago e hayru e moddere wa thawabil ajil wal ajil e mbarjari ngenariji ko kebata har dunya do be halahira fu al ajil ma jawtini dum kanjo woni dunya wal ajil bolo bo neptin dum kanjo woni lahira liman ihtada bihi her ko mo yahandi tibe qur'an fal huda kanda do ajallul wasail kanjo woni tempe har ko tefete fu kanjo woni kanda do to wasail ha keba no jottoro da ha lahira ngadan wasila man do kanda war rahmatu hinnay bo akmulul maqasid war rangay wasila ma ko kuwata no jottoroda jotta julgo sumago wadgo dum do na wasail kanjum en kebata en jottoro keben aljanna ni ononi war rahma bo kanjum tefete aljanna man kan kanjum war rahmatu akmulul maqasid war rangay rahma do kanjum en tabata don woni objectif meden aɗo juula aɗo suuma aɗo waɗa kele ton objectif hami heɓa Allah yerdoyam mi heɓa aljanna kanjum woni kempe walakin la yahtadi bihi goɗɗo hantuditako be maare wala yakunu rahmatu illa bi haqqil mumin kanda man ɗo heɓatako hinnaya man bo heɓatako sey muminijo muminijo ɗo kanko handititto e kanko bo heɓata ɗume hinnaya wa idha hasala alhuda to hebi kanda wa hasalat arrahmatu hebi hinnaya annasi'atu anhu daga kanda go don hebata hinnaya den kadi hasalat sa'adatu wal farah ko heba gabgol be tinaya war rifu wan najaa do on heba riba e tinaya wal farah wa surur heba yo seyo de ko tefete walizalika amara ta'ala bil farahi bizalika kanjum alla umri en ceyro be bolwadum do hebi a juldo ado hakkilani dina ma aɗo toroyo Allah tabitine yaka naɓudu wa yaka nastahin ihdina siratal mustaqim siratal ladina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala dhalin ñalde fuu aɗo ƴama Allah tabitine dow ko gonɗa ɗo nde sappo e jeeɗiɗi ɗo ha farulla surtout kam fuu bandiraɓe ɗum ɓesdari dey to a heɓi dina ɗo kala ko keɓɗa ɓawo ɗon kam fuu jotta kam ɗumenoy ɓesdari to a heɓai dina bo ko keɓɗa fuu zéro mbimi en duniya ɗo ndu fuu maɗu to ayi limtu ko giɗɗa fuu waɗ ɗum zéro amma chiffre kam dina to a heɓi dina ɗo ni a heɓi chiffre to chiffre wari bo zéro je man patɗe maran ɗe maran valeur
to chifru do to William abo 0 fu 0 egal 0 plus 0 egal 0 ta yidi waddu ko ngidda fu ragare man maya nasta yite ko acca dum ragare man pat majum be ko ta leppel bana nyande garda awala dume awala finere awala to gol awala pare non garda nyande gurtotala dunya bo non ko mara dume dum buda yidi leppi di bimami to inde bo konde marda hala mum timmi nyande to amayi toy mo tan be meday yewnaago maydo be jama yo to wayne meday to ayidi mara ko ni bongayewa akaza to ayi leddi fu an mari be biata yo to jawmu lesdi to maydo tan pada atiri dum bawo jawdi aati bawo darjaaji aati bawo dum pat aati bawo ni du woni kadi jawmirawo wi to en ceyoto en seyoro be dina do en seyoro be hebgo qur'anu to goddo wono juldo o do jogi dina mako nono kanjum woni seyo kanjum biiden wa bi rahmatihi do kanjum woni dina be imanaku wa ibadatillahi rewgo allah wa mahabbati e yidgo allah wa ma'rifati e andugo allah do ononi hinna yeman jawmirawo wi to goddo seyoto kam fa bi zalika falyafrahu be do man be ceyoro huwa khairun mimma yatma'un kanjum do buran ko yimbe mofta sair dunya do fu mina tibai dunya e goedo tokana go dunya wala zati e dakamji mudum fa ni'matuddin nema dena al muttasilu bi sa'adati darain do sono tiri be hebgo gabgol chalaje didi fu ngam to abe dinani dunya ma weli adon der aljanna lahira bo ayhan aljanna allah to nyata ko ni du woni raw Allah hul Allah do wana Allah sey sutu do man tan la nisbata bainahuma wa baina jami'i ma fil ard fa ma fi dunya wala fondugo no du fondire hakunde majum hakunde ko woni ha dunya be lahira kay wala no fondire fanyimatu dini nema an dina do al muttasilu bi sa'adati darain bi de do sono tri be gabgol chalaje man didi fu to goddo wodi dina ni dunya mako bocake lahira mako be bocake wala fondugo hakkunde majum wala no fondire be min ma huwa mudmahal dunya do pat maru dum hunde onnoy timore zailun an qarib dum hunde tastore sottore der ko badi dum pofde do tan way to darake ni hala wati wa innama amara Allahu ta'ala bil farahi bi fadlihi jawmirawo kam ko o umri en ceyoro be moddere mako wa rahmatihi e hinna mako bi anna zalika andu bolwanu do min ma yujibul inbisadi nafsi wa dasadiha kanjum on wadata nafsu bi adama seyo to a hebi adun mari der dina ma do wodi do on woni hunde seyago wa shukruha lillahi ta'ala goddo yettira dum allah wa quwwatiha wa shiddati ar-ragbati fil ilmi wal iman non bi adama wato yetta allah nafsu man do mar sembe do majum e bi adama wato man yo mara tolengol her margo andal e imanaku ezda adda'i lizdiyadi minhuma ngam kala ko wadata besdugo dum besda bi adama imanaku mudum dum besda dum her dina mudum goddo man o solana besdugo dum wa hadha farahu al-mahmud do on wonyo seyo jettango a seyo ngam allah handi tima khilafi al-farahi bi sahwati ad-dunya wa lazzatiha kuluti seyorago be kujeji dunya aw al-farahi al-batil wala seyorago do kuje bati batiji fa inna hadha masmumum do kam hunde man de nyongande de aybande to goddo seyorake o seyorake do dina kanko kam ngam dunya tan kanjum o seyori ha o seyanake do hunde on de yottaki kama qala ta'ala an qaumi qaruna lahu bana alla lornani en do yimbe qaruna no ngadi be qaruna na bana mu margo jawdi de wurti yimbe be ngal hakkilo mabbe kai amma qaruna ka hebi ko hebi do kai alla hokki mo jur marbe hakkilo mbibe kai hebgo lahira kani woni hore be mbimo la tafrah inna allaha la yuhibbul farihin ta seya jawmirawo yida yimbe seyetobe seya mo jaggare wa kama qala ta'ala bana jawmirawi fil ladina farihu bima indahum min al batil bana jawmirawi ben lattibe seyoribe be ko be mari fago e kujeji fewre
المناقب درجاجي مناقب نا في الذين فرحوا بما عندهم من الباطل المناقب كوجا بير توجي لما جاءت به الرسل بيدوم كو نلابي غادي فلما جاءتهم رسلهم بالبينات بيدو من دو دي نلابي مابي غاداني بي حجاجي فرحوا بما عندهم من العلم بي تيوري بي كو بي جوغي فاغو اي دومي فاغو اي بير مابي فاغو اي اندي ني اوندي دي نوني nelabe ngaddani be acci ko nelabe ngaddi be jeebe jogi kuje ko debbe jogi pisto tirande be kuje be annabo en ngaddi per heru be maji na bismillah qul ara'aytum ma anzala Allahu lakum min rizqin faj'altum minhu haraman wa halala فجعلتم منه حراما وحلالا قل الله أذن لكم أم على الله تفترون وما ظن الذين يفترون على الله الكذب يوم القيامة إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون جومي راوي يقول تعالى جومي راوي منكرا على المشركين أو ينكر دو هفر الذين ابتدأوا التحريم كم بين بودي هرمين كما أهل الله دمكو ألا دكني دباجي ما بيرو بين بيادو بحيرا وادو سائبا وادو نين كوجر ألا هرميناي ekarmina debe ngokkade labbi mabbe wa tahlilu ma harrama wato be dakna kujeji de Allah harmini bun nabe do dewa labbi dagina tagaki bahiraji saibaji be gadi do dum dabbaji Allah tagidi den be biya be ngokkidi labbi be biya yo do kam rewbe tan worbe tan wato man noy to jari ko to be biri ko samajum worbe tan jarata ngabo be biya be ngokkinga lawru goddo fu ata ko dum do bo be biya yo a to wati rewbe kam nyamata sey worbe nyamata moy wibe dum Allah tagi de Allah tagi kam kanyum on hokkata luwa do ko yidi na kambe non be ngara be ngokka dum labbi mabbe kul ara'aytum ndi ele ma anzala Allah dum ko jawmirawo jippini lakum minar rizqi igoy risku min rizqin igoy risku min rizqin igoy risku yaani anwa'il haywanat none dabbaji al muhallala التي بدقيدي التي جعل الله رزقا لكم دباجي من الله وادني به دم رزقو هر مابه ورحمه في حقهم دم اندام بو هر حق مابه الله وادي دم هناي فجعلتم منه ان غادي درمان حراما غد فيره اون كارميني وحلالا غد فيره اون دكني قل لهم ويبه موبحا ابلوب على هذا القول الفاسد كونغودي مابه بونيتيدي بي ابي الله اذن لكم كدي الله اون دوغاني اوننا am ala allah taftarun wala un pewana allah wa min al ma'lum de ko anda kam anna allah lam ya'zan lahum allah kam dungana tibe de kam ulima annahum yaftarun den kam anda ma kambe do be pewan on tan allah kam bi aybe yo a anda do kaza do je lawru a do yimbe kaza ba atako do sey be do jarta ko samum a do to wati yimbe nyamata do kam pat kambe pewi وما ظن الذين يفترون على الله نجيك بيدو فيوانان بي أجو الله يفترون على الله الكذبة يوم القيامة بيدو فيوانان بي الله دو نجيك مأبه نو الله ودك بي نياندي دنغل أن يفعل الله بهم من النقال نجوميرا ودك دو مأبه ينغدا ويهل بهم من النقال جوميرا وجيبنا دو مأبه ينغدا دوم دو نجيك دوم بيجيك الله شابنا كايدو كوادتا قال تعالى جومي راوي ويوم القيامة ترى الذين كذبوا على الله وجوههم مسودة جومي راوي نيندي درغال اييان بن فوانان دي الله دو جيس مابي دو بالوي كروم ان الله لذو فضل على الناس جومي راو وجوم مودره دو ييمبي كثير مودي ماكو دو وذي احسان الجزيل ودو مودره ماكو دوند ولكن اكثرهم لا يشكرون اما دو برنال مابي فو يتتا الله اما انهم yaqumuna bi shukriha wallama be dum mo be getta nema man wa imma yakainuna biha ala ma'siyatihi imma annahum la yaqumuna bi shukriha na amemin awlo aykam nafata en atirum do
yo do nami jangai laado imma annahum la yaqumuna bi shukriha ko kambe man do be get ngam jomira walakin aktharuhum amma se kai burnal mabbe do la yashkuruna be gettata Allah imma annahum la yaqumuna bi shukriha ko ma be darata ko be ngadda yettore man bana de den woni wa imma la yasta'inuna imma lam yasta'inu biha ala wa imma an yasta'inu biha ala ma'siyah burnal yimbe fu gettata walla ma be gettata ko Allah mo ido mabbe walla ma ko Allah hokkibe do be jabe gedde Allah be maji wa imma an yuhrimu minha walla ma be karmina kuje on de Allah harminai wa yaruddu ma manna Allah bihi ala al-ibad kuje de Allah mo ido jiyabe be lornade Allah wi dum dagi kambe be ngara be bi'a noy dum harmi wa qalilun minhum ash-shakir famdi der yimbe yettobe famdi ko yettata Allah alladhi ya'tarifu bin ni'mati on anditan do neema Allah wa yusni biha ala Allah umanta Allah be man wa yasta'inu biha ala da'ati wallitoro do yed do rewgo Allah do rewgo Allah be ko Allah hokki modo wa yastadillu bi hadhihi al-aya ka'wi wa yastadillu en don dallidoro be aya kado ala anna al-asla fi jami'il atima al-hil be kanjum be biata bara'atul asliya kala hunde fu ha nyamdu kam dagi illa ma warada shar'u bi tahrimihi sey ko hunde man do sharia on harmini dum to goddo on o don nyama hunde goddo fere wi mo yo adu nyama hunde do est ce dagi biama waddu ko harmini wa an waddu le ko dagi biama min diskutira be ma an kam a wolonta ke sam ngam daga ko kam jawmirawo huwa alladhi khalaqalakum ma fil ardi jami'a alla on tagani on ko ni har lesdi fu kala ko woni haa lesdi fu dagi en kutinira sey ko Allah wi haram nane ma ko Allah tagi fu o tagi ngabbe en ngam meede to hunde on to goddo wi ma hunde man haramun mo wi haramun do kanyum waddante hujja ngam hunde man de dagi de be bara'atul asliya Allah wi huwa alladhi khalaqalakum ma fil ardi jami'a ni on de denoni kanjum o wi ma yo wa yastadallu bi hadhihi al-aya bi aya kadado ala anna al-asla fi jami'il atima al-hid kala ko nyamete fu asliman kam dagi dum illa ma warada ash-shar'u bi tahrimihi sayto sharia on waddi hunde man haram li anna Allah ankara ala man harrama ar-rizqa kam Allah yankiri do goddo on karmin do do risku allazi anzalahu li ibadi ko Allah jippinani je abe mako وَمَا تَكُونُ فِي شَأْنٍ وَمَا تَتْلُو مِنْهُ مِنْ قُرْآنٍ وَلَا تَعْمَلُونَ مِنْ عَمَلٍ إِلَّا كُنَّا عَلَيْكُمْ وَلَا تَعْمَلُونَ مِنْ عَمَلٍ إِلَّا كُنَّا عَلَيْكُمْ شُهُودًا إِذْ تُفِيضُونَ فِيهِ وَمَا يَعْزُبُ عَنْ رَبِّكَ مِنْ مِثْقَالِ ذَرَّةٍ فِي الْأَرْضِ وَلَا فِي السَّمَاءِ وَلَا أَصْغَرَ مِنْ ذَلِكَ وَلَا أَكْبَرَ إِلَّا فِي كِتَابٍ مُبِينٍ يخبر تعالى جومراو دون اندينا ان عمومي مشاهدته هر كوبال دليتاغو ماكو وادلاي على جميع احوال العباد ودو دليتي دو موغال كودي جيابي فوف في حركاتهم هر ديمبانوجي مابدي وسكناتهم ادير مابدي وفي ضمن هذا الدعوه للمراقبه على الدوام هر كودو يدي ويغودو كودو واينو الله ودا كونتوي الله دو odo yi am kanjum woni al ihsan an ta'budu allaha ka annaka tarahu bana ado yi am fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka e gonda fu ngada yo ado wondi be mojo be jawmirawo fa qala jawmirawo ma takunu min sha'nin on lattata ko fago e yake hal min ahwalika igu e yake mada ad-diniyati wa dunyawiya aw wona tan der yake her yake jima dunya be yake re dina fu wama tadlu minhu min qur'anin ajangata fago e qur'anuni وما تدلو من قران الذي اوحاه الله اليك اجنغتا قران ده الله وحي دوماني يا محمد ولا تعملون من عمل النبي جو الله ولنتك اما انن دو اندو توكي دومان ني مان دي دينو اكو واتا فاغو اكو غال كانجيرين فمارن او كبيرين كو مانغال الا كنا عليكم
shuhudan sey min latto min yaldirɓe wakkati kuwotono Allah ɗum yaldiriɓe andal muɗum. Allah kayen andi oɗon ha toy ha al arsi, amma oɗon ɓe bawɗe mako ɓe andal mako oɗo wondi ɓe meɗen. Istufiduna fihi, wakkati on kuwata kugal man Allah ɗon andinga. Waqta shuru'iha fi waqti shuru'ikum fiha, wakkati on naftata on kuwata kugal man. Wastimrarukum ala al amali bihi, wakkati on ɗon ɓeɗi on ɗo continue hugongal bo oɗo yiya. Faragibullaha fi amalikum, gaɗe onon on ɗon ndara jawmirawo her kuɗe mon, to na non bo kanko oɗo yiya on gaɗa jawmirawo ɗo gaynako domoɗo. Wa adduha ala waccin nasihati, gaɗe ngal dow jiha dow nasiha wal ijtihadi fiha, on tiɗɗono bo her kuɗe man, on gaɗa ngal boɗgal on tiɗɗino bo. Wa iyyakum wa ma yakrahu llahu ta'ala, ɗum rentini on ta gaɗe hunde nde Allah wani. Fa innahu muttali'un alaykum, jawmirawo ɗo ɗelliti dow moɗo oɗo yiya on. Alimun zawahirakum, oɗo andi banguɗum mum, oɗo andi banguɗum mon. Wa bawaɗinakum, e cuuɗi ɗum moɗon. Wa ma ya'zubu an rabbika, wala hunde on wirnoto acca jawmirawo, ay ma yandibu an ilmihi, wala hunde wirnoto accina andal Allah. Wa sam'ihi, e nanɗe mako. Wa basarihi, e giɗɗe mako. Wa mushahadatihi, e giɗɗe mako e yalɗirgo mako. Kala hunde fuu oɗo yiya, kala hunde fuu wirnatako accina jawmirawo. Min miskali zarra, ko deidei gabbal zarayel. Fil ardi, hunde man har lesdi ɗo nde waɗi. Wala fi sama, wala her asama, har asama be lesdi fuu. Wala asgara min zalika, ko hunde man dow gabbel zarayel majum ma nde ɓuran famɗugo Allah ɗo andi nde. Wala akbara, wala ko walla bo ko hunde man nde ɓuran walla nde ɓuran gabbel zarayel, Allah ɗo andi ɗum. Kuje man fu illa fi kitabin mubin, ɗum ɗon ha deftere mako lahul mahfuz. Ay kad ahada bihi ilmu, andal mako filitake be majum. Wajara bihi qalamuhu, bindirgol mako doggiɗo majum. Wa hatani lmartabatani min maratibil qabai wal qadar, martabaji ɗo ɗum martabaji qaba'u wal qadar. Kasiran ma yakrunillahu baynahuma, ɗuuɗi jawmirawo ɗon hulfidira hakkunde majum. Wahuma, kanjum woni al ilmu al muhitu, andal Allah piritingal bi jami'i al asya, be mobdal kujeji fuu. Wa kitabuhu muhidu bi jami'i al hawadis, deftere mako bo ɗum filiti kujeji fuu. O ko uman, andal mako ɗo filiti e non deftere mako bo ɗum windi kuje fuu. Ka qawlihi ta'ala, alam ta'lam anna allaha ya'lamu ma fi samai wal ard, a anda jawmirawo ɗo andi ko woni asaman be lesdi na. Inna zalika fi kitab, andu ɗo ɗo ɗum ɗon her deftere. Inna zalika ala llahi yasir, ala inna awliya allahi la khawfun alayhim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun lahum al-bushra fi al-hayati ad-dunya wa fi al-akhirah la tabdila likalimati llah dhalika huwa al-fawzu al-'azim. Yukhbiru ta'ala, jawmirawo ɗo andina an awliyaihi do hala walo en mako. Wa ahibba'ihi, yiɗi ittiraɓe mako. Wa yaskuru a'malahum, oɗo andina en kuuɗe maɓɓe. Wa awsafahum, e sifaji walo en Allah. Wa sawabahum, e mbarjari maɓɓe. O wi ala nane paame, inna awliya allahi, andu walo en Allah kam. La khawfun alayhim kullul walanaɓe fima yastaqbilunahu, her koɓe tammi tawgo. Min ma amamahum, ko woni yeeso maɓɓe. Min al mahawifi wal ahwal, eggu e kuuje kuleteɗe, wala koɓe kulata. Wala hum yahzanuna, ɓe lattaki ɓe sunotoɓe. Ala ma aslafu, dow ɗum koɓe acci bo. Li annahum lam yuslifu illa saliha al amal, wala koɓe arti ɓe kuwiɗo sey wato kuuɗe boɗɗe. Wa iza kanu la khawfun alayhim, nde lattake kulol walanaɓe. Wala hum yahzanuna, ɓe lattaki bo ɓe cunoto. Sabatat lahum al amnu wassa'adatu, tabitani ɓe hoolare e gabgol. Wal hayru al kasiru,
e hayru dudo allazi la ya'lamuhu illa Allah wala andudo dum sai jawmirawo summa zakara wasfahum koti jawmirawo dun andina en sifaji be man no be ngai be en woni waloye en Allah tamen boddum bandirabe walo jodo kullu mu'minin taqiyyin fa huwa lillahi wali kala goddo kulowo Allah goddo on to ajuldo a hulan Allah fu a walojo amma en do burburtindiri han jodi den do wodi burando hulgo Allah burando hulgo Allah do kanko Allah kanko burata badago Allah ni on do woni yimbe do burburtindiri do do be aya kado kanka kon andinta en ngam jawmirawo on kanko on andinta en dano jawmirawo sifake dum be en woni walo en Allah alladhina amanu billahi kambe ben nuddini Allah wa malaikatihi e malaikeen Allah wa kutubihi e defte Allah wa rusulihi e nelabe Allah wal yawmil akhir e nyalawmare ragare nyalawmare ragare wa bil qadri khairihi wa sharri e be nuddini bo koddirore khairihi mum be sharrumudum moy caka meren mo nuddina yidi do bandirabe ha ende kam en pan min na kanjum be bima kullu mu'minin taqiyyin fa huwa lillahi wali amma do burburtindiri ha yeso Allah e an bo habdutina tan kul Allah huku Allah umri accu ko Allah hadi sey awalojo Allah dum woni kambe do wasaddaku imanahum bistimali taqwa be gumdini imana kuma be do be hutinirgo kulol Allah bimtisalil awamir be do wani kala umroje jawmirawo fu wastina bin nawahi be dayti kala ko Allah hadi fu fa kullu man kana mu'minan taqiyan ko moy latti o mu'mini jo kulo Allah kana lillahi ta'ala waliyan ulattake walojo Allah lidhalika kanat lahumul bushra kanju wodani be seyo fil hayati dunya ngedam dunya wa fil akhirati lahira ha dunya ma goddo seyo to ahuli Allah lahira bo seyo nanon jawmirawi wa fi zalika falyafrahu to goddo seyo to do seyoro dina Allah wadi ma ajuldo adon do wani Allah seyo rabbe majo amma bisharatu fi dunya amma sayo mabbe her dunya kam fa hiya sana'ul hasan manoje bodde wal mawaddatu fi qulubil mu'minin e yide gore mu'minin mu'minin gidabe waru'a salihah e koydon salihi won yi adama kulo Allah fere o dano o hoyda hunde ni sengiya o yi hunde man de wari bo de wadi ban wama yarahu al abdu edum ko maccudo yi ata min lutfillahi bihi ibgu e andal endam Allah do mako wa taysirihi li ahsanil amali wal akhlaq e Allah hoynani mo be wato kude bodde e jikkuji boddi wa sarafahu anil masawi al akhlaq jawmira filitimo kala kuje ji nyiddudi ka pat Allah renimo do seyna mo ha dunya do seyo o hebata ha dunya wa amma fil akhirati har lahira bo fa awwaluha bisharatin inda qabbil arwahihim premieman ni seyo wakati be kochata yonki mako kam en andi to goddo wari maygo to o muminijo be arta be kollamo yite tawon be biya mo ndato ayeddino Allah ha do gonata sey be ciottina be kollamo aljanna nda e jata o do sukli larni nun ha be koja yonki sey ngiya gite do mabbiti sey be ngara be do mabbade mabbi mabbi to goddo man kefero bo be arta be kollamo be biya mo biira geddo Allah to a rewno Allah do nda aljanna do jata amma nda ayeddi Allah do be itta be ngadda be kollamo be biya mo nda yite do ton jata biira o furti gite lara dum non ha yonki wurto do bishara wakati goddo mayata mumini je fu wakati mayata yi an sare mum to seyo man do don hadum do dasa yonki do ado seyi lara non hadum dasa yonki kama qala ta'ala bana jawmirawi innal ladhina qalu rabbuna allah ben wi be jawmirawo amin allah summa istaqamu hoti be boci do maju tatanazzalu alaihimul malaikatu malaikatu do jippo do mabbe wakati be mayata malaikin bi abi allah takhafu takule wala tahzanu tatune wa absiru bil jannati allati kuntum tu'adun on cheino rama be aljanna kan ka ina nodon ka ina nadon wa fil qabri her qabri rebo ma yubashshiru bihi dum ko seynirte be mudu min rida allah ta'ala ibgu yirdu allah wa na'imul muqim enema jotido wa fil akhirati er lahira bo ton o yidata be tamamil bushra be timidi go seyo majum
بدخول الجنة النعيم بنسنا مو الجنة نيم دينيكا والنجاة من العذاب الأليم إجيسو غيان غدا ناوناكا جومي راوي لا تبديل لكلمات الله والدي الله دون دي وإلتاكي بنا أوينون بل ما وعده الله فهو حق وعلا بي إن لدوم غونغا كومو يهو أتان باندرابي كل الله الجنة كم كونفيرمي تاهو تان الله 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 تونيا تاكو لا يمكن تغييره ولا تبديله ولدي الله فنجتاكو ويلتاكي لأنه الصادق في جيله نقم الله دو قمرو دوير ولدي ماكو الذي لا يقدر أحد أن يخالفه فيما قدره وقباه الله ولا قطفوا وتلوب قمو هرقمك أهيفتم إكو أهدير ذلك هو الفوز العظيم دو كان جواني تيني موضو مايا هبا الجنة دو كان جواني تيني موضو لأنه استمل على النجاة من كل محبور نعم دورو دون دون موبي هسوغو كالاكو قطو كولا تفو والزفر بكل مطلوب محبوب اي قطو انو هبا كالاكو تفتفو اي بي الجنة دو من جيت افاين وحضر الفوز فيه اي يالدر قطنا لأنه لا فوز ولا تنا لغير أهل الإيمان والتقوى تنايم بإيمانك بكل الله ولا قطو فتنته إنه لا يفلح الكافر نيون والظفر في آدمتين والحاصل أن البشرى شاملة لكل خير وثواب سيومان دو دموبي كلا خيرو بين برجارف رتب الله في الدنيا والآخرة دي ديكو الله تكيني هي الدنيا بالآخرة على الإيمان والتقوى دو إيمانك يقول الله تقول نؤيني أقولي الله دو من أنوني جب دماغو ولهذا أدلق ذلك فلم يقيده كان جم جميراو يفتي دمنون oto ngayum ko moy nuddini Allah o huli Allah o huwi ko Allah umri o dayti ko Allah hadi do reena tamo ha dunya ma o don o seyoro be dina mako Allah hokimo lahira bo o heba be dume aljanna bana sumay bi adama do heba sumay don mari seyoji didi seyo arano ma wakati sumtotoda seyo da bi ayo kay mi temi sumay rende bo mi validi seyo dida bo bo nyande ma yata to amayi Allah hokki aljanna bi adama sumi do mari farhatani seyo goto ma wakati o yewata seyo goto bo wakati o fottata be jawmi ko Allah fondi en hoti on kiji men der imanako subhanaka allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.